julde Demba Siley nan gorko pullo mo bonnani plaisir e joom suuɗi mum moƴƴo an Seydou Demba Oumar wayno Diallo Amadou Jooli tigi Amadou Boke Seydi Ba golman joɗɗi peewi gorko mo gawde wambaɓe tedduɓe heeɗiɓe hettoɓe haalirde Agnam ɓamti pulagu Agnam Yeriya ɓonde radio rendo rendago ɓurale ɓamtare nonne kadi kola ɗon layen yadude musidɗo meɗen Adama Boubacar Dia radio dingiral fulɓe fullaɓe lamɗam tedduɓe hettimo calminama jettama kadi on jarama on jurama bismama yewtere moɗon yewtere meɗen yewtere yiɗɓe yaade wiyetede dartole joljole ma en gar hen joni joni so weeli jomiraɗo joom baɗe bawɗe woto goɗɗirɗe Amadou Boke jokka seeɗa garani bandiraɓe ɗum jaru bille e beede ede tongo walde
Hamidou Bolo mi nelduma nde ɗo yewtere woni julmo wuuri dendagal pulago kala
ko sami maru maru yete garme baban samba ma fenalani umara yobdulay sagalari bumani sama baate baba ma jarama hamme Boukary Seydi Boubgol man joɗɗi a peewi tedduɓe heeɗiɓe on ñagama yafuya no feewi eɗen gandi ponɗen fuɗɗade ko 00 kono tan womo pannuɗen seeɗa e ko ɗo saaha joni e mbawɗen hebde mo o rokki en tigui tigui hono gantu makko ko ɗum saabi en keɓani tigui fuɗɗade waktu men no foti fuɗɗorede dani on ñagamo yafuya e ɗin ɗon banggueji no hanniti ni bandiraɓe gaari oɗo saaha joni dañɓe fartague mo ganduɗa tigui arde e hawride e nder nde ɗo hen yewtere dañƴen kadi fartague kadi huccodirde e mumen oɗo saaha joni eɗen kuccodira e mabɓe no hanniti ni tedduɓe hettiɓe joni joni ma en gar ko yewiti e yewtere meɗen wiyetede dartole joljole yewtere ganduɗa eɗen gardire bandiraɓe kala dow hoore biir waktuji sappo e jeeɗi waktuji sappo e joyyi tengguere ngu ha waktuji sappo e jeeɗiɗi tawi koye nder dongre Europe en gaari tigui tigui hubnude on ɗon aadi hakkude haaliyankoɓe hettiyankoɓe tawi kadi ko hettiyankoɓe haaliyankoɓe ɗum noon joni joni garen tigui tigui e gardidi yewtere nde no haalirta nde kumba mamadou pennake mayra wuuri jarata ko wiyete wela ko sam kettoto ɗon ko haalirde Agnam ɓamti pulagu Agnam yeroyaɓe haalirde Agnam ɓamti pulagu Agnam yeroyaɓe ene wiya on kettuki jaam jaam ñalle moon bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe heeɗiɓe hettotoɓe haalirde Agnam ɓamti pulagu Agnam yeroyaɓe wondude haalirde rendo rendagu ɓuural e ɓamtare ko noonne kadi kolaɗon layen yaadude radio dingiral fulɓe fullaɓe lamɗam tawen tan mbiyen dingiral fulɓe fullaɓe lamɗam tedduɓe hettiɓe kori on pini mbar kadi o ñalle jaam wasata mbiɗen kori on mbaale jaam yewtere moɗon yewtere meɗen yewtere yiɗɓe yaadiɓe wiyetede dartole joljole nde gowɗen wadde dow hoore biɗi kala e oɗo henne saaha en gaari humnude aadi o no hanniti ni hakkude haaliyankoɓe hettiyankoɓe tawi kadi ko hettiyankoɓe e haaliyankoɓe sikki ala no mbiɗen ni yewtere meɗen dartole joljole hannde en garti e mbadi meɗen hono gadaniri tawi kadi balɗe jawtuɗo ɗe waɗino taƴƴira seeɗa walla dummuna jawtuɗo waɗino taƴƴira seeɗa ko yowiti ganduɗa hoore maɗa e kabaruji ɗi tade mbiɗen ko dartole joljole en dartat tigui tigui ko ɓenni ko kaalen ko jooli ko garen kadi gadden toɓɓe kono hen saaha kadi bismoɗen kadi hoɓɓe mbawen tigui tigui wadde cipi jaam jaam mo kala tigui adda hen yiyande muɗum mbawen tigui tigui yewtude rendo ngo yewtidde kadi e nder koye meɗen wasata goto kala ko walliti goɗɗo o no hannirta dani to banggue ustade ɗum miijoji kono kadi rokkude ɗum kadi peeje e peccorde gam tigui tigui gurdam wawa yuɓɓude no hannirta dani tedduɓe hettiɓe to banggue gaji to woni toon ko Samba Lobbal en cammini bandiraɓe foof e kuuɓal en mbiɓe kadi bisimilla mabɓe wonɓe toon to radio meɗen radio ji meɗen kamɓe kala e kuuɓal mo kala salminama yettama jarama juurama wonɓe toon to sengo Facebook yon gone jaam tengti noon kadi huccodiraɓe ɗo yeeso e yeeso no joɗoɗaɓe e leeso taw ala kono fandare nde so wona haalde kono nawol leñolngol yeeso tedduɓe hettiɓe nden kalle kisal mum yo wone moɗon joni joni ala ko yajanten so wona jeen toon to musidɗo meɗen banimen debbo Aissata Sy debbo mo dulmaji Funeɓe
mbiyatmo Seydi Sissawande o salmodira e rendo ngo o haɓra en tigui tigui musidɓe dañɓe fartague tawtorede yewtere nde e gansaga garten puusen fandu ndu no hannirta ni. Seydi Sissawande saɗi hetti en jammala ñalle ma. jam ñalli Abdoul Wahab Kane. ñalle jaam Seydi Sy. salminima juurima. salmitama juurama. ganduɗa noon se laaɓa no feewi gonmi ko less ɗo ko golle gonmi mi salmini mi salmini kay yimɓe fof ne keɗima laaɓi ceer machallah. e moƴƴi noon mi salmini dendagal hettotoɓe kaalirde men haalirde Agname haalirde men dingiral fulɓe wonde haalirde men kolaɗo online calmini Abdourahmani Aw Abda en calmini Amadou Tidiani Sall bolinima Famadou Déme haalirde men haalirde Agname woni ɗon ɓe kala en calminiɓe wa wadda kam Albousseynou Sow calmini Koumé Abou Mamadou Samba Tall calmini Mamoudou Oumar Mariam Sow toon to Australie calmini galle o Mouhamadou Sall Diorla Sarr Mil Thiam ceerno Yero Sall mboɗo sikkirango ɓe bandiraɓe gonɗo e dingiral he min kala hen jettama manaɓe nam yagana balla judde battal moƴƴi e Abdoul Wahab Kane ko waɗum ko waranmi yettindo kabaru joom gondaɗo hen gaccanani hakke e wonno goran ko guiɗo ko sehil kadi o dillanannoɗo e leñol ngol no feewi ne wiye Sekkan toon to Kay Haydi en rutti hande joomum gaccon hakke enen fo en duwima hande Allah yurmotomo yalla yurmo yafomo harnamo aljanna a jarama ñagama dunaw a jarama Seydi Kane tigui gonga a jarama Seydi Sissawande golle ma jooɗi ya peewi kanko musidɗo cankiɗo o Cheikh Kane yo gueno yurmo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe e mayɓe gendiyankoɓe ko ɗum woni ko woni aduna sadi ko neɗɗo ko hooti tan maayi tan woni mayde woni aduna nde wonno Allah wi ko halaqal mawta wal hayata wadde noon wi komi tagui mayde ko adi gurdam ndeke so tawi neɗɗo maayi wiyete ko hooti to umminoto e on kadi foti tan ko ñaganede moƴƴere nde wonno to umminoto koye mayde o are e gurdam e nde o ari e gurdam he noon on saaha kadi gandanɗa hoore maɗa o woni e nder gurdam he o rewi hen Allah o jokki hen enɗam perguita ɗum mbasata wodde e gueɗe mbaɗe noon ɗen ɗo foof so tawi kadi ha yonti kadi o waynitima kadi goram walla ni o waynaki o ƴettirama hono noon wurtima e joomi ko bandiraɓe kadi poti kadi ko duwanademo kadi wiide yo guene yurmo yafumo kanko e dendagal mayɓe julɓe e mayɓe gendiyankoɓe tedduɓe hettiɓe on jettamo jarama bismama yewtere moɗon wiyetede dartol e joljole en jokkat tan goram no mbiɗen ni en jokkat golle e wona eɗen jokkita nde wonno gon gollannoɓe garɗen tawɗen ɗumen ne golla jaɗen men ɓen kadi jeehi e goppi en enenne kadi gandanɗa hoore maɗa en jokkat golle tan so tawi enenne en dartima e woɗɓe kadi gandanɗa hoore maɗa gara jokka golle wadde en garani jokkide golle garɗen ko jokkude golle jokkoɓe golle noon yo jokkodir gandanɗa hoore maɗa jokkodiral moƴƴal joɗgal mo kala so tawi yi goɗɗo wawa jogade hen kadi weltare weytare nimsa wasa wodde guenol wasa ƴurede miijoji gandanɗa hoore maɗa piltodirɗe mi wino kaari kadia mbaɗo jagguiram nde yitere sinno mi andi no wiyatamo noon taw ɗum ɗon foof wawata ɗon lattade taw ɗum foof koko yooɗi koko feewi koko sembi koko dartate e aduna Allah kala e kuuɓal tedduɓe hettiɓe joni ala ko yajante en so wona ƴeewen ya toon to leydi Mauritanie Rewo Samba e Wodi Boowe tawen toon mawɗo Yero Sall gorko mo dabbe o addana en kabaruji ko yolen en toon to leydi Mauritanie Seydi Sall Balo jamal ñalema jamal ñallema Abdoul Wahab Kane mi salminima Seydi Kane Seydi Sall en calmini rendo ngo fof e kuuɓal en calmini radio ɗi fof ko noonne kadi en calmini radio rendo ko noonne kadi radio kolaɗo online en calmini kadi radio Agname en calmini kadi radio dingiral fulɓe e dendagal ko yettiyankoɓe datode jojoɓe fof calminama en calmini Alou Seyni Sow Ibrahima Demba Dia en Yaya Ka en e dendagal yettiyankoɓe fof calminama e kuuɓal en gari hande kadi addande en hono kabaruji ko faade banggue leydi men Mauritanie
Abdoul Wahab kan yalla yo majjere sen dañi yottidan bonon den kala ala ko bonnata hunde tawno kadi kabruji kadi jojji kala fartan heba inchallah so Allah jabi men jokkondiri kadi e modon ha mbawi gaddude won kabruji so tawi Allah jabi inchallah seydi kan e tawno datude jole wogani ko nyaloma foftere kono kadi ne way kadi woda kadi ko heñña hen ko faade kadi bangi kabruji ko faade leedele meden tawno kadi hunde jojjuni tawno goddo caggal leydi kala gono caggal leydi jogi dom ko ene jogati yidde andude kadi hon ko waali leedele men de el wajanen jam ko no Mauritanie ko no Sénégal ko no Mali ko no gidde ndagal fof e kuubal ha tek non kadi leedele men de jamna Abdoul Wahab kan e ko arane e Mauritanie de e do semaine kam eden gandi ay goto haalanta ko faade bangi o do activiste betedo soufi eden gandi dum kam kumpani hay golle tawno ngodo waron kadi en hewno wadde commissariat ji e der Mauritanie e wadi kadi en tawno eden gandi ko activiste ko kadi darino don fewi edo kabantino kadi dendangal haqqi ade min dum wadi en gadi dillere mawde wadi ton e manifestation ngaji mawdi mbadi ton e ko faade wargo odo activiste on soufi e kono dum ko eden pade laamu ngutan de tawno en dum wadi de ministre tobdina affaire cellal e wonno ko ndelde président wono tumu ar joni toppito gadele e wonni kadi yaabe ha mi ngadi o ministre d'intérieur démission sabu hen sa dum do kadi ko golle de gonda e wona golle jodde way wonde fu kam manifestation ngaji mawdi mbadi ton e hakkunde wadi ngarmi ngara hakkunde police ji kadi yimbe no wono waade ni e gile granatuji ha e foftan e gile kaaji eden gandi won police goto kadi wasen jungo mudum tawno itti granat kango hoore makko ha granat mataw e fuse jungo makko kango hoore makko dañi kango ne do mawdo ko faade bangi jungo makko eden gandi granat namdi ko sogondaji sa woppa tan heewi fusdema e dum non way ka taw no manki wadde professionnalisme seeda e kono dum ko eden gandi odo sakam haggillaji fof jogi ko to bange holki sate hol ko wari odo jiyaado Allah kono suufi e so tawi ko barado walla so tawi o mayi ko mayi tan naturel no wireteni ambawen famde foy wano eden patta hôpitalu di e docteur be eden gandi odo sakam docteur be tato cubama yo mbad feere mbad autopsie e daranade non gouverneur noxo bangerewo tawno ko on ko ton ko darna maro bangerewo foti wonde wadi kanyum hoorum kanyum wada superviser gade de ko faate bangi hol ki saade hol wargo makko no yaari e subama non docteur be tatmaro be kadi buri hoolede ko faate bangi autopsie e kono dum ko eden gandi odo beele suufi ko nedum ganda ballannodo dendangal kadi gondo e Mauritanie kadi ko darino kadi haqqi ade dum wadi landaji di fof kanyumen fof en badi hen kalande ko faate ngodo wargo e dendangal aduna fof kadi mo sikki so mi juumani mi tiidi kadi kala do activiste woni walla kala droit de l'homme woni ene foti haalde hen ko faate ngodo wargo e tan dum ko sen jewto on bangadi e sen jeeyi bangare o Mauritanie hakkunde Algérie kadi e Mauritanie ganti toon kadi won waranoɓe toon Mauritanie waranoɓe toon asoɓe kanŋe eɗen gandi toon heewi kadi wargoji ko faate banggue kanŋe eɗen gandi Algérie kañum e Maroc koye oɗon banggue ko kono zone militaire ni e so jomum ɗippi tan wonno wawde natade leydi ndi jeyaka walla leydi janandi wadde toon kam ala haala jomumen ke tan ko warde e won kadi waraɓe toon e gañinoɓe ɓen mato mbino koɓe dogay oto ɗum maaro woni hen gañiɓe ɓen noon nawama zoyrat to banggue cuuɗi cafrirɗi wala ɗum ko eɗen gandi kadi ko faate banggue Russie eɗen gandi oɗo saaha ko faate banggue Sahel Russie ne innani hen junggo mum no fewi eɗen gandi Sergei Lavrov o arino leyɗele ɗe ko faate banggue Burkina Faso e Mali o ari ha Mauritanie gandi eɓe joggodirno nanodiral e Mauritanie ko faate banggue armement e gila 2021 on saabi cifodirino ko faate banggue armement yidde wadde naval to banggue to Mauritanie to ko faate banggue armement ɗum eɗen gandi hakkude Europe ji kadi Russie joni ɓe kono ɗisade kono garani banggue Afrique to saabu nde tawno Russie woni koye dañde toon hettere no moƴƴi kono Europe ji kala kamɓen ɗo ɓe jabɓi kamɓe Russie ji ne heewi Europe ji kañumen koye men ndewa caggal mum ɗum waɗi hay Europe ji gaari ɗum Mauritanie ɗo nde tawno kamɓene kamɓe Europe ji koyno lota ɓe mbi kamɓe koye mabɓe ina ñuumbe walla ina sikka eɓe yiiɗi wadde base nder Mauritanie ko faate banggue lota eɗen gandi e gila gaz uji ɗi e pétrole ngaji ɗi peeñi hakkude Mauritanie e Sénégal eɗen gandi to on banggue oɗo saaha laamuji Europe ɗi hon kucciti on ɗon banggue tawno eɓe jogui caɗele ko faate banggue énergie ko faate banggue pétrole e gaz e ɗum waɗi noon ko ɗum waɗi kamɓene koye mabɓe Europe ji ɗi ɓe ɓuɓtinani no fewi ko faate banggue arde Mauritanie yiide leydi Mauritanie ndi ko faate banggue on ɗon banggue
noon Abdou Wahab kan on calminama ko haali e Mauritanie heewi ne heewi fo wano ɗum tan kam ɓuuri temtide oɗo saaha ko faate banggue Mauritanie Allah jarama on jarama kadi ñalde jaam Abdou Wahab kan on jarama oɗon ketta Seydi Kane ɗum larti toon koko luɓano on jarama Seydi Kane jarama yero sal gorko mo dabbe golle ma joɗɗi peewi tedduɓe heeɗiɓe hettoɓe en kettima kabaruji jollanɗen toon to leydi Mauritanie rewo Samba e woni bowe mawɗo yero sal golle ma joɗɗi peewi toon to leydi Sénégal ina wayno wonmo kennuɗen on toon banggue kono tan ne gasa taw heblaki no fewi ene gasa o wi o heblaki no fewi ɗum noon en jafnima banggue hono toon to leydi Sénégal ma en ƴewno so tawi Aluseni Sow wonko rewidi toon seeɗa kono en ɓurano yidde e bettude neɗɗo to banggue rewide banggue kabaruji nde wonno kabaruji moƴƴi ko neɗɗo teeya tigui tigui ha naata tigui tigui e nder cawɗele wawa kadi ƴowde toon ndiyam keelalam no hannirta ni wawa yuppande bandiraɓe taw wona elle walla mbeɗa sikki walla mataw ko noon tigui foti wadde ala ko jiɗirɗen kono umri ni tan no selliri ni taw ko noon tigui laatori Aluseni Sow so tawi wonko dewinɗa toon bisimilla hay sinno koye hojo majji tati so tawi wonko dewinɗa so tawi kadi wonno way kadi garten kadi bandiraɓe ha ɓuura yajde ñande wonde inchallah mi salminima Seydi Kane ala ko dewindimi noon banggue Sénégal gonga tigui ɗum noon tedduɓe hettiɓe no mbiɗen ni ko noon tigui saabu kabaruji ɗi kewɗen ko fewde ɗi guila gandanɗa hoore maɗa hanki ɗi peewe hanki ɗi mbawa jibinede hande taw eɗi barkina no hannirta ni ɗum noon en jetti en jaari eɗen gandi toon to leydi Sénégal kam ko kesi mum kadi kiiɗi mum haalede ko politique tan woni toon jamma ñalawma subaka kihiɗe kono noon e jiiɗi kadi addande bandiraɓe kadi ko ɓuuri hisɗude no haali ɗum noon tedduɓe hettiɓe wadde en dokkodiri e bandiraɓe aadi ha janggo waktuji nogas ɗiɗi e nder dongre Europe ma en garte kabaruji ɓurɗi yaaji e dingal fulɓe fullaɓe lamɗam en calmini koddiɗo meɗen hono Iba Oldou Sall wonde men no haaliti o salminama wettama jarama jurama ɗum noon tedduɓe hettiɓe joni garen e titoɗe walla mbiyen titode yewtere meɗen hande no hannirta dani kettoto ɗon ko haalirde Agnam ɓamti pulagu Agnam yeroyaɓe haalirde Agnam ɓamti pulagu Agnam yeroyaɓe ene wiya on kettuki jaam tedduɓe heeɗiɓe hettotoɓe haalirde Agnam e jokkorɗe muɗum mo kala salminama inde mum e yettode muɗum hande noon musidɓe tedduɓe hettiɓe yewtere meɗen wiyetede dartol e joljole e hande jiɗɗen ko pijen seeɗa jalen seeɗa jewten seeɗa nde wonno nelaɗo mo Jami Kisal goni o wi wonde ko neɗɗo yo gollano aduna mum ha hono no mayata o gollano kadi lakara makko ha hono no o wurata wadde noon e hande tigui tigui jiɗɗen ko jalen seeɗa jewten seeɗa e ƴeewen tigui tigui jaleɗe moftaɗe ɗe holno ɗe peñirta nde wonno goto hen kala ene jogui no jalirta ene jogui e jaleɗe jalniɗe woni jala jalna ene jogui gandanɗa hoore maɗa jaleɗe kadi goɗɗe ɗe ko diroje ɗe ko cengloje ɗe ko caƴoje so tawi kanƴe foof so ɗe dillidi tan hono ɓernde weytoto so ɓernde weytima dañat tigui tigui ko usti e sunare mum daña ko usti e haljoji muɗum daña kadi gandanɗa hoore maɗa kadi ko ferni ɓernde muɗum ko ɗum saabi wonto ganduɗa wonto yimɓe jalnata taw kadi ene jooɓe taw ko hen maafi mumen leppata wadde firti ko jalnude ko hunde wonde fayida hande noon tedduɓe hettiɓe sen iri junggo jiɗɗen ko yaade seeɗa ko fewte denɗiragu denɗiragu to jeeyata ɗo ko hunde mawde no fewi kono noon ko mowni ko foof e andude en ko mowni ko foof eɗen jiiɗi hande
rendude e rendo ngo mbawen tigi tigi andude holko mawni e denɗirago holko yooɗi e denɗirago holko feewi e denɗirago kono kadi holko foti kadi tigi tigi holno hesɗitinede e denɗirago hol jiɗaɗe denɗirago hol kaɗaɗe denɗirago walla denɗirago kam kañum kam koko wellita tan kadi neɗɗo weela fof ko noon tan yanorto denɗum ɗum ɗon foof eɗen jiiɗi hannde e artude hen seeɗa no hannirta ni denɗirago no woodi hakkude ƴiƴam woni ganduɗa homaɗa ɓi kawma tigi tigi woodi denɗirago no woodi hakkude maɗa e on mo ganduɗa ko miñe woni fedde moon less en fedde ma dow en e gueɗe mbaɗe noon denɗirago no woodi hakkude leeɗe denɗirago no woodi hakkude wuuro e wuuro guure e guure ha ni ganduɗa hoore maɗa leyɗele kono kadi denɗirago kadi ina woodi ni hakkude ganduɗa hoore maɗa leƴƴi e nder leƴƴi ɗum ɗon foof denɗirago ina woodi hen wadde denɗirago koko mawni no fewi denɗirago ne wona kadi ni ɓe ganduɗa e soruɓe tan denɗirago taw ɓe gona denɗiraɓe to banggue jettoɗe eɓe gona denɗiraɓe to banggue ƴiƴam kono noon ɓe coora denɗirago tan gam tigui tigui wadde laalo gam ɓorwinde hakkude ganduɗa hoore maɗa koddigal wadde laalo gam ɓorwinde hakkude gollodiroɓe tigui tigui mbawa gollodirde tawi kadi goto hen kala ɓerde mum kadi ina deeƴi tawi caɗele kadi ngala ɗon wadde noon ngun ɗon denɗirago hande jiɗɗen artude en garani namdade holko addi denɗirago wasata joguiɗo yiyande on fannu ko addi denɗirago haala kono so tawi mi wi ko addi denɗirago momi haala hakkude e jalluɓe e babaɓe kono goɗɗo kadi ne wawi kadi haalde denɗirago wiya ganduɗa homaɗa hakkude tigui tigui hono salsalɓe e mabuɓe gueɗe mbaɗe noon no salsalɓe ɓoccitori min ga henne tan dogui tan jeehi tan ha laaɓi wonkoɓe nawori noon min jaafimaɓe kono ɓe jeehi kamɓe ɓe gabbi hono denɗiraɓe mabuɓe eɗen gandi ko denɗiragal manggal woni hakkude mabɓe no hannirta ni kono kadi eɗen gandi hakkude men serraɓe kadi ngal ɗon denɗiragal ko badgal tigui tigui fayida ko badgal poɗɗe ko ngal nawi ngal ɓooyi ko ngal tengtugal kadi no hannirta ni goto hen kala ina huɗoro wiide goɗɗo o kadi ko metti walla ko muusi nde wonno kala ko ganduɗa ko mbaɗɗa goɗɗo o caɗele ɗe koye maɗa gartata wadde noon denɗirago ko hunde mawde no fewi hande noon jiɗɗen ko goto kala joola e nder ɓoggol he haala tigui tigui kañum holno yiiri denɗirago holno so tawi yi denɗum hol weltare jogoto hol ganduɗa homo no suusiri wiide denɗum so tawi kadi denɗum kadi wi ɗum kadi holno wawiri kadi muñirede e gueɗe ɗum ɗo foof jiɗɗen hande yewtude kala hen joguiɗo konngol bisimilla muɗum addanen tigui tigui ko wiyete ko denɗirago no hannirta ni mbawi wadde hen seppojolo o jen toon to ka heydi kaydi mbe joora sammena tawi toon Ousmane Hammadou Diop addanen denɗirago kanko e diɗɗal makko gartene bandiraɓe Pellital Ousmane Hammadou Diop denɗiragal denɗiragal ko wellude endam e jiɗuɓe gurdam sammude toogue rendo hay luuru jibinede yenami yenama yennore wona jallede yettore wona beelam ne welami welma ko fonno jibinde wara hoore wonta mere ko fonno jibinde tikkere wonta tekkere moni fo ne jogui goɗɗo gueɗal ɗi kawma ɗi goggoma yena ko bande ala paddal joɓe jaleɓe hakkude men ko kurekoɓe e yimɓe ne ndiwene ñakkudira ha cika ko haɓoɓe e denɗiragal ko ɓuri ɗum welde denɗirago no wele denɗiragal denɗirago no wele denɗiragal denɗirago no weli denɗiragal denɗirago no weli denɗiragal denɗiraɓe ne jarodira ala mawɗo ala sugo belde ne jawdira e lellom toddu yaggu dende ko bande imma ko ala e ma bande ko dende salitane fijanma bijirde jalede eɗen tondiri gure eɗen jenodiri leede ala ko ɓurɗum welde safre erer rendo mocce uɓe luuni riwrata filnaji faddo caɗele haareji tikka tikkoje yanoji belli fedde dowe less bosewe yillaɓe ko dendiraɓe se rera halpular on welno sukara sukar denɗirago no wele denɗiragal denɗirago no wele denɗiragal denɗirago no weli denɗiragal denɗirago no weeli e denɗiragal faami tigui tigui
Ousmane Hamadou Diop gorko mo kay heydi kay dibe jora samenade de jettoje bonodiri yar sikko don wallahi ka dendam buri yar tikko don ka berndam ka jam ayo dendiri dinam jalanam yewtanam jaram ɗum noon tedduɓe hettiɓe on paami tigi tigi hannde holko woni toɓɓere meɗen ko ndenɗiragu ɗum noon holno jirɗon ndenɗiragu gaddon hen jeeɗo mum no hannisi ni ƴeewen joni joni sukkiti bawɗi ñalawma hannde o ko kewɗo sukkiti bawɗi o ko yero sall mawɗo yero sall jamala ñalema ya ñalle jam Abdoulwahab kan seydi Sall Balo salminama seydi kan a salmitama juurama koɓe datule salmini tenkoɓe datule jole jole fof salmitamama seydi Sall Balo kadi donima bandiraɓe mo SSC wi cankiɗɗo en donima o yalla yurmomo yaafoma amin amin ya Allah amin ɗum koto woni adude ko no muñɗen ɗum woni adude ko no muñɗen ɗum mbiɗa ni tan ko mayɗaji tagede gurdam noon calminama e kuuɓal en calmini foof noon ɗi fof calminama Abdoulwahab kan hannde ati ɗo kadi yewtere wonde fayi ɗum mo deftere ni wona toɓɓere koye deftere mawɗe gadduɗa ɗo eyi kadi ko jokkare ɗam kadi gadduɗa ɗo tawno dinɗiragal ina nokki jokkare ɗam no feewi no feewi hay sa tini e sa tinani foof ko jokkare ɗam wonɗon tawde aɗa yiya denɗiraɗo jeyaɗo leydi e leydi walla ma jiidani ma takkodirani taw ko denɗiraɗo koto tawi woni yidiri tan e foof ina heeƴa hen e no mbiɗa ni kadi ko noon e neɗɗo kadi woni tan no garatata e mum kadi taw hen sa neɗɗo foof ne jogui ñalawma mo welata walla wawi taw weltaka kono ɗum fof e wawi noon denɗiragal kan kañum en nde wondaka ɗum e surtout noon no mbiɗa ni enen ken denɗiraɓe kono noon minen ele min ɓuuri nanggude denɗiragal hakkude Sall ɓe Maboudou min jogini dental manggal Sall ɓe Maboudou e sinno ko sago sinni wona Macky Sall no o hewde haajuji ni o nanne hen kono ko heewi haajuji ɗum haɗi mo nadde hen wona ɗum ko woni toon ko jokkodiral manggal so ɓaɗiye toon inde jalniɗe toñanggueji ñande fof kala ne uddiɗɗa kala nde keƴiɗa ma welto hen no fewi kadi hen saaji aɗa jala hen tawno jalle kadi ne jeeya kadi e cellal neɗɗo jalal ko ene jeeya e cellal muɗum e won toon yimɓe waɗɓe fayida no fewi rewɓe woni sukaɓeɓe mawɓe aɗa yiya neɗɗo ara tan ne haala tan ko ganduɗa amnotako taw kadi ko toñanggue waɗɗo ɗakka e ɓeeɗo ɓe kadi gara kadi ɗakka e ɓeeɗo ko noon tan ne waɗi fayida ma yi toon dinɗaɓe mbiyete ko gayen aynaɓe Maboudou ɓeɗe ko aynaɓe salsalɓe ɓeɗe ko ndamdi ɓeɗe ko Baba Denda inde fof nan toon kala inde nde jiiɗa nde anide e Fouta nan toon e kadi ko hunde wonde fayida no fewi kadi wona ɗum ko kadi tawno kadi yimɓeɓe ne mboƴini koye men ene waɗi hen gueɗe baɗɗe fayida no fewi saabu joɗoraki tan denɗiragal ala wonko ɓaɗata kadi nder Abdoulwahab kan ndeɗo yewtere ko yewtere welde no fewi no fewi no fewi se ƴeewi hakkude men kadi e serraɓe kadi ko noon se ƴeewi hakkude men kadi e serraɓe kadi elle kadi mbiya kadi ɗum welde saabu ko jomum laawi ko foof o won neɗɗo mawɗo ko foof ko heewi martaba ko foof so yi tan denɗi ko e so toñima omo welto hen no fewi sanne e ko wona ɗum ko Abdoulwahab kan e lewɓe moƴƴere fiftinode yimɓeɓe tan tawno kadi hen saaji kadi yimɓe tan fiftinore tan ma ɓeydo nanggude guedde ha ɓeydo tidde kadi ɓeydo kadi yodde ɓeydo kadi yuɓɓude saabu en jii hay no haare wotere goto waɗiɗo Dakar ɗo hakkude serraɓe haal pulaar en kono nde ɓe jawno to police ko ñawataɓe isa ñawde hakkude haal pulaar e seeri yoɓe jaah ɓe jindoro e koye mabɓe ɗum waɗi hande hono bandiraɓe ni ɗum jumani le batti hay resdiɓe min ga ɗum waɗi firtango denɗiragal kam ko hunde wonde fayida no fewi ɗum noon tinnoɗen enen denɗiragal ngal sawano Abdoulwahab kon saha ko aɗa waɗa ɗo daari baɗɗi fayida nanna hen salsalmi mboɗo welto hen no fewi eyyi saabu daari ɗi kadi ko hollide tan kan hanɓe salsalɓe ko makko ko denɗiraɓe wonni ɓe en ganda kadi jomum wima ko wiya ko dende tawa an nangguɗa tan ko denɗiragal mawɓe salsalɓe ɗum nde tawno ngal ɓuuri jaggede ngal ɓuuri kadi e leetal ngal tan ɓuuri jaggede kono heddiɓe nan tawdi ha heewi yo Allah waɗane moƴƴo Abdoulwahab kan a jarama no fewi noon no fewi yimɓe kadi ma gaari e sall jommen keɓen kadi waɗani ade mam ɓoccitade kam mbimi holko tagui guppuɗon jalluɓe tan paaɗon e Maboudou on saali mbaɗɗon ɗon de ko woɓɓe saali de dokɗon ɗon nde ko saggere Abdoulwahab kan ɗum dañi taggue to ɗum yiɗ ɗum wona taw ko less
Agules. jalno ra ko taw sali biida yo wonde odo ko reddiɓe ko juttu nan taw naway tawa mabu ko nando tumde hay mbodan horam dañ sagoji mabbe kadi non Abdoulaye kana jarama no feewi abu kume hule kume na kidima abu hule ben tan buñi tumde men be kam lam bonni dum yiyabe kam lam bonni gede men de tumde kono wona dum ko sama ngalano do furanno ko welde furanno ko jiru kono non Abdoulaye kana jarama wonde hande men nan do kadi timti baddi fayde ko faade baga dendiragal ene ketti tan Abdoulaye kan seydi kan a jaram Seydi Sall Balo gole ma jodi peewi mi joginoma namdal kisa mbiɗa yomi ɗaccir noon wadde goɗɗo garo wasata namde gara a jarama calmini kajjata Abou Salif Diallo ko joni abbiyen calminamen fade Ibrahima Demba Dia ko noonne kadi guiɗo meɗen Tidiani Tafsirou Thiam bayraɗo jewnat Tidiani Tafsirou Thiam a wayrama yewnama de yo taw ko jaam jagguma jagga kadi dendagal yaadiɓe men ko wayno Badio Aminata Abdoulaye kono kadi en mbayri ganduɗa Pullo Dia yo taw ko jaam jagguiɓe jagga dendagal hettiyankoɓe men kala e kuuɓal calminal meɗen fade mawɗo meɗen Alhaji Amadou Ndongo gorko mo Cilon daga wendu kole namade kono kadi bani meɗen debbo e Sata Mara gonɗo toon to Dakar lamurgo leydi Sénégal en mbimo kadi Seydi Mar ha toon to Fanayi Ndor galle Allah dirgum ɓoyɗa sinma kam caje Dembrela Sare Yirim Diop kono kadi cammini dendagal bandiramen ko wayno denɗi meɗen Harouna Pouy en mbimo jokko dial kanko kadi ko hettiyanke men hayso woni oɗo saaha joni suusa haalde radio mbeɗa andi omo rewe ñamade ko waji goto wadduno e denɗum ko waddo e musidɗo goto waddo wona denɗi kam ko musidɗo goto tan wadduno omo rewa ɗum ñamade e joni noon o namdi numéro mum téléphone tan haw heeɓi ndo heɓno tan noddum téléphone tan on jaabi o wi kayri o wino he hande de mi jagguima hande kam mi jagguima e cikkanɗa komi jaggatama aɗa doga miɗo aɗa suuɗo hande kam mi jagguima joni on ne kañumne andi koye téléphone goni ɓe kalda tan sali han kadi kuppude han kadi ne haala to tan ne ɗakka to ne ɗaara ga tan kanko ɓeydo haalde tan ha kadi crédit ɓeydi ha crédit wirti ñamande ɓenni ɗum noon mbeɗen tan ko sala wadduno noon ɗum noon camini kanko Harouna Pouy o weltanama kadi no feewi camini bandiraɓe men babaɓe ɓe ganduɗa kañumen o saaha joni hakkude ñebbe e kebbe mbawa ɗum serdude kala koɓe keeɓi hen ɓe keewi ko muukade kono yooɓe ndiyano noon tigui won hen ko ɗesata nanggude goddol wonta probléme Alou Seydi Sow jaam Allah ñallema guiɗo Seydi Sow Pullo jaam ñallema Seydi ñalle jaam Seydi Sow Pullo rennugo foye kuuɓal fof calmini kadi Datouro Jole Jole en neldi waw ceerno men Seck Souleymani Racine Bar nde gueɗe yurmo tomo yafotomo kanko yaadi makko maayi men foof amin ya Allah sikki ala ko belammo no feewi hande toɓɓere gadduɗa ɗe mi sikku kadi mawɗo Yero Sall ko haali ko tan kadi mataw ene metti wattude hen hunde ɓeyde min o cettomi denɗiragal tan kadi ko ɓuuri weldemi hen min goni sukaɓe gallamen sa wiya fotte kaari e jinnaɓe mbiyata ko hoko mbiɗam a wi haydara ɓe neegui fiide woni o wiya neɗɗo fotta e denɗum tawa toñani ɗum ɗum noon on saaha ne haawi min seeɗa amin yiya ɗum ko mawɓe kono noon aɗa fure pourquoi a fotte dende a hollani ɗum denɗiragal ngal donc noon ndeke ɗum wonko jangginanno no feewi e ɗum tagui hay dingiral he testima ene tiiɗi men toñata malla ko wayno jettode ɗe ko hunde wande fayida et puis kadi so nani dendagal ngal hunde nde ene welami no feewi ene welami no feewi ko hunde wande fayida kadi mi sikku en mbawa dañde ndonu ɓurgu nguɗo ndonu ngu tawɗen mawɓe ene goppide hande enen foof no bamma wini sattude weñade e aduna o kono noon sa yi hande fulɓe ne ndendi harte fulɓe noon ɓe mbami wadde kuuɓal ene ndendi ɗum ne jeeɗe dendagal ne jeeya hen min ko yeru tan kalanmi
won gele e balde e diwan e ta bennudo lebbi tati lebbi nayi joni ko dendiraɓe ko ɓiɓɓe yumma e kaldata on noon de goto ñumanimi hen haalnimi wi an noon so ɓeɗo ɓe kaldata war feere jahata en tant que soso kono noon nde noddumiɓe gol fof noddu ɗum ko banggue hay gaddumi ko dendiragal gardini min ko saabu dendiragal gaddumi ɗo oyano ko noon kono noon hay gonɓe fawani hen konngol goto fof wi ko suusa wiide ala hande o saaha wati no wano an ɗum ko hunde mawde seydi kan ko hokkude yeru tan yimɓeɓe ha mbawa famde enen koye men wonɗo mbawɗen darade e caɗele taw en ganda eɗen mbawi darade ɗon donc noon ko hunde wande fayida renndo ngo andu kadi wonko halfina wonko totta ko totta ko noon kadi ko kalfinɗa ko aɗa foti hutorade ɗum ko ɗum tan min kam ko wasuya e nder renndo ngo saabu dendiragal ko hunde wande fayida no fewi yeru ɗum ɓeeno koye men hande wonɓe jettetake e banggue yummumen taw en jibini ɓiɓɓe ɓe jettetake nden yettode kono noon hande ɓen gaari amen mbi minen min gonti denɗon en soɓe jimin joni ko dendiragal manggal et puis min gona dendiraɓe donc noon ɗum foof waɗi noon ko yummiraɓe ɓe no fuɗɗori ni ha ari o saaha woni tan koye ɓeydade wadde fayida seydi kan ɗum tan jinnomi ɓeydude hen e banggue renndo ngo a jarama seydi Sow oto woɗɗu e camini Amadou Guissé ko joni nabbi en nden ko Allah kisami wona makko Alou Seyni Sow a jokkiɗon en ɗam yo Allah jokku balɗe ma ɓen ɗon ɓe ganduɗa ko weñodirnoɓe seeɗa gam tigui tigui garɗa denɗiragu mbawɗa rendindeɓe wadde namdal nana ɗon e hen saaha neɗɗo wonko ganduɗa ɗum ɗo henne kam ka gancuɗo ɗum tan manani mataw ka karmin ɗum e a yiiɗa hankkadi artude hen walla laware ma wonɗo heeɓi tan hankkadi ha ɓurti ɗo kam kala bajiɗoma tan e sa renaki aɗa yanata goɗum e sa yiiri noon denɗe hoɗo mbaɗata e makko eyyi seydi jamin ko ardi foof on banggue ko laawi ko foof min ko denɗam laawi ko foof mi hulata malla mi hersata arde mum ene wawi ɗo laawi ɗo goppa ɗum deeƴa seeɗa kono noon kadi a haalni ɗum goo a haalni ɗum woto ɓernu jokku tan kadi kutorɗa ko rendi noon ko kutorɗa enɗam gonɗam ɗam ɗon ɗo ɗum sa hutorima ɗum ko ɓooyi juuti foof kañum horum ma faam kadi dokka yeruji dokka won gueɗe alay saago saɗa haalda e neɗɗo mettinɗo no fewi ha wi han kadi ruttata ko ɗo wonno ɗo ko hunde sattude alay saago annene ko mbawa hutorade haqqille ma kono noon kadi mbawa hutorade ko woni hakkude mon ko min cikkumi ɗum hulɓinaki en tant que dendam min alamo kersumi haalamde alamo kersumi wajade e banggue moƴƴere kadi a wawa wadde min ko hunde ha mettami ɓaari kay ko wona a teyani wona aɗa teyi mala hay sa teyi ni mbaɗa andi kadi fuujare no wona hen aɗa neɗɗo ala timmuɗo kono ɗum foye waade noon son kaldi tan on nandirat min haqqillam kala janɗe ɓaadi no gonɗiɗi ko gonɗinɗa ko son kaldi on nandirat kadi yo yimɓe ɓe mbattu haqqille no feewi e on banggue son tini so tinani surtout so tini wonko luurdi hakkude yimɓe an ka dendiral a ɓiliɗo on aɗa jogui ko poɗɗa wadde ete ko poɗɗa wadde ko sa yeehi tan kadi ma Allah tawta hen seydi jarama seydi Sow a jarama no fewi e ɗon kadi wonno ɓernirta ha ɓurta mbiɗa kadi ya deccu seeɗa miccuɗa hen seeɗa pota ardirde ɗone kadi ko hunde kadi waɗde fayida no fewi saabu neɗɗo hen saaha aɗa sikka omo ɗon tawa o ala ɗon tawa ko caɗele keeɓimo ha ɓurti walla haabre walla suno mawɗo mo ganduɗa sa renaki sa remo ko ndeɗirago tan ni o jogori ko fappide o fewi leydi caɗele nan ɗon seydi Sow Pouly golle ma joɗi a peewi gorko mo to wiyete Nima golle ma joɗi peewi jeen ha toon to Hawre tawen toon musidɗo meɗen Amadou Guissé seydi Guissé jaam Allah ñalema gueɗo assalamu aleykum wa rahmatullah Guissé
salminaama on juuraama salmitama joɗama addi yewtere welde koy eyo dendiraaɓe wonde fayida mbeɗa yiɗi wula noon wula kadi weela yette ha yimɓe yo jalde mbeɗa yiɗi jaleɗe de jaleɗen cohlaɗo de salɓe nan ɗon salɓe de eɓen ɗo de kamɓe de eɓen sarna tan kono min gay goo tan holto iron to gimmi to ɓe gummi toɓe gandi ko addi salo eyyi ɗum de kam sa noddi kam lesmi haalante noɓe garde noɓe jettori on noon koɓe jetti toon ko ɗum kam ko noon gandi kono kam noɓe dogiri ga hende ɓe goppi salo ɓe paate sal iyo kono moftuɓe wuyɓe de kono moftuɓe wuyɓe kamɓe ɓe cali ko cali ɓe gari salaɗo fof o nelaɗo ko nelaɗo ɓe cali ɗon ɓe gari salaɗo duƴe fayi on kam ne hani tumnede an arɓe ɓurano calo nelaɗo salsabila ene fiya to samme salsabina ɓene calo nelaɗo ɓe nelaɗo ha ɓaɗi ɓe dogi fayi ɓe fayi iccoɓe ɓe daɗani Samba Hamadi gonno Samba reni ɗi Hamadi doyi Iba Sall heɗo o wona kanko ɗon salo yalti ayi gise mara kom jaltude liƴo ala a yaltani gise heeɗo mbimo ko yo salsal ɓe keɗo jokku mbimi ko enen gondi jokku salsal ɓe micro wudi reno guila salsal ɓe dabrudema de ɓe kolnaki haydara aɗen jogo caɗele joni darnudande bisimilla Amadou Tidiane Sall nana weddoma misilaji darfon moƴƴi ami gona moɗo ko salsal ɓi ko ɗum biyama komo yaha makka o wari ha Dakar o jippi galle makko oyi tan jaariki makko itti suudu tottimu wetti ha yooɗi tottimu ɓuri suudu ndo ha uuri o yimɓe mi ƴeew cuura e joom suudu ma tawi gotum o wi dendi moɗa hoye toñjemi o wi ɗum mi yeehi sa fayi aɗa yiifa lampa ka o wi no ñifirte o wi anda lampa ñifirte o wawi wuttude concert lampa tan ha weeti o wadde wuttude ha weeti to ñola alaji mo guine wimo an kam ko ni lampa ñifirte o wi wona kawɗi wona hoɗum limirte wona mbiɗa wonno lampa kay so ñifi wuttat alaji wi lampa wuttitaki wona doon wuttite ko seeɗa guttirta ala waɗi ƴefta ñoƴƴi kodde e ñifi yan kaga aɗa wuttiri ruufe nani gutkoytama ko toyni o fimtimo o yetti taɗon uddani damal ngal aɗa yalti tan fore makko wimo itam tenɗi ko ɗum woni o wi ka kawɗi koye guttilede mbaɗanmi ɗa sisma watti guttile bafa ngal o wiye dari uddani bafa ngal wona uddi ba ñaɗo o wi makko at kono jippiɗi ɗon alay soodi ndiyam tottimo wimo ko sa yeehi noon ko ndiyam Dakar woto wi ko ndiyam jam ko ndiyam Dakar adda ndiyam jam o yetti o yette jaaɗo makka so arti hay goto salmi so wona yetti galle muɗum nde wetti kala calminomo tan o wiya o ala ngo so wona o yetti galle makko hay goto selli taw rokkata jungo rokkata jungo haw yetti galle makko selli taw rokki jungo yimɓe gaddi no mbiya adan ndiyam biƴom o wiya ko ndiyam galle temsa tan gaddude on salsal kay mine ko mbayi non tigi goɗɗo ko miñi ko wiya Mamoudou on jogi reɓe tat hitande wuramin ngo fusi nde eyyi o waali ɗo koto galle kelli to kono ɓuuri wurte koye lembelo eyyi ko aso yonta koye ma onata jeewo yonta lembelo yitte a nawni mo hirande kono walani jeewo tawno jogui ungal tawangi to o fuɗɗima yaade mbalmi ala de ɓe dogi koye boweɗ o tiri debbo o fiɗum leydi ne jeewo yetta taw haaju mo humtima debbo limo ƴetti jimin ɓiɗi ɓiɗi goto an min mbaɗi ko lawol boyol min mbaɗumen saɗo kay biri
awo wiyete ko lawol hani ko booli mimmi tam ay so wiyama lawol de kam mbaji waɗani ko lawol a jarama seydi Guissé jarama e jiɗi ɓe gurdam sammude tooge rendo hay luuru jibinede yena mi yenama yennore wona jallede yettore wona belam ne wele mi welma ko fonno jibinde wara hoore wonta mere ko fonno jibinde tikkere wonta tekkere moni fo ne jogui goɗɗo gueɗal ɗi kawma e goggo ma yena ko bande ala paddal joɓe jaloɓe hakkude men ko kuure koɓe e yimɓe ne ndiwene ñakkodira ha sika ko haɓoɓe e dendiragal ko ɓuri ɗum welde dendiragal jarama Amadou Guissé golle ma jooɗi peewi jala sall goto nanga jala noon wiye Iba Sall ka heeƴi ɗum noon Amadou Seydi Guissé a jarama no feewi machallah bandiraɓe kadi jaali kadi beltima kadi beytima dañi tigui tigui ko uste sunuji men sunu to banggue ɓernde sunu to banggue ganduɗa hoore maɗa jiifa sunu to banggue yewede foof ganduɗa hoore maɗa usoto ɗo tawde kadi jalama yo guene yoɓɓe moƴƴere toon to hello Facebook en calmini Amzo Cissé ko saminama juurama wonɓe toon to sengo Facebook natir toon ko Messenger jeeɗon yewtere en hannirta dani woɓɓe toon 3w.agnamtv.com natir toon ko Skype haalirde Agname ɓamti pulaako añoyraɓe so tawi on ngala Skype o oɗon mbawi ƴewde soɗon mbawi hebde koye Allo Seyni Sow en Yaya Ka en ma dokku on lawol gam tigui tigui jeeɗon e nder yewtere he no hannirta ni Amadou Guissé won baba ko goto mo jaadunomi RTS ɗon saaha mbeɗa heewi arde toon yaadude mo wonno mo Yero Oumar Diallo yewtere makko wiyete belɗe joni noon baba ko goto ɗoftimi o ɗoftimi noon joni noon min jeehi to RTS to radio to joni noon o jooɗi ha ɓooyi tan to salde ɗum ɗo journaliste ji ɗo min jooɗi ɗon tan ha ɓooyi kam denɗi min de komi jiɗɗo yaade tarode mbimi eyi bisimilla ara mi ɗoftuma min jeehi joni mbiɗa hollamo tarode de joni mbimomi tarode nana eyyi joni noon o yahat tan o naata tarode tan so naati tan kadi o wiya kadi gor kadi o ruttito o warta o wiya min de tarode won gonɗo toon wiyama won gonɗo toon e ya nde tarode o yaha toon kadi so kadi o wiyata kadi gor o arta kadi wiyama an kam honi o wiya won gonɗo toon wi jaam tarode de fof won gonɗo toon oɗo heure nde yewtere nde kami futto ko 11h ha minuit mi ala ɗiɗo sahaji kay yimɓe kewani no fewi joni jaggumi joom makko tan mi payi tarode ndeke kanko so naati tarode tan o wiyata ko darogal so yi hoore makko to sigo on gonɗo toon ruttito on to heeɗimo yomi sakti sirru joni noon mi wasa haalde inde nde kono hunde jalnide no fewi o yiyat darogal tan o wiya hoore makko tan o wiya gor o wiya on gonɗo toon nen sansan goto artuɗo men ɗo omo jogui rewɓe ɗiɗo joni noon debbo jeewo so tawi yontama tan wiya ko komo hiri hindude lembilajo so faya tan wiyata ko ma waɗamo amour joni noon o fayi hirdu ɗon fayata jeewoto lembilajo foɗi waɗimo amour tan jeewo ƴeɓi saw ɓe cipri hankini pale ɓe ceerda wiya ko rinniɓe bamma ko wi ko rin ɗon o wi ko wona ko yimɓe ko debbo jeewoy wonde wona ko omo hirdo o waɗimo amour o wiya an aɗa jogui amouraji mbayliɗi ara ko o mo dokka amour yimɓe baba yalama ananda ko woni ɗon aɗa andi ko woni amour o kadi o wiyamo jogui amouraji mbayliɗi to ko amour hokkoye amour masa wurade a jarama Seydi Guissé machallah ɗum ɗo kadi ko hunde kadi weltinore bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe hettoɓe haalirde Agname e jokkorde muɗum holi o voilà yewtere moɗon yewtere meɗen wiyetede dartol e joli joli nde gowɗe wadde ñalawma dew horbir kala e oɗo hen saaha hande noon roguere lowɗen koko fewte e denɗiragu ɗum noon bandiraɓe aɓene jolda no hannirta ni jehen toon to Mamoudou Oumar Sirif Dia Seydi Dia Pullo jaam Allah ñalema uddita micro maɗa
jajaho salmin wat fen gutta micro ma de gila barinaɓe mbiɗo wonda ɗon fiwde micro ha Seydi Dia salmin juurimam jagmam to mi lim to Seydi Dia Pullo yal waddanen moƴƴere jarama toñino SSI kono ɓataw ko SSI woni me gong ɗum mara wawa jam ɗumde kono hay ande noon janguirɗa ma to o ko Cheikh Oumar e kono gonɗo ko Mamoudou Oumar Sarif Dia ko Cheikh Dia Mamoudou Oumar Cheikh Dia ma to ko Mamoudou Oumar Sarif Dia ɗum windi ɗo e hokkami ƴettoɗo gonɗo ɗum seeɗa Cheikh Oumar tawi ko bindol ngol jimi ga ko won gonɗo e ɓoggol gaccana kam hakke seetan ina leela yettade seeɗa to banggue réseau moɗum o wala musidɗo tedduɗo toon to hello Iba Abdoul bisimilla eyyi Iba bisimilla ari ko Iba Abdoul bisimilla mata ko jokkodiri ine ɗe nden kalle maɗa biya goto ma o doɗɗo o soñi bawɗi Babou Guissé Amadou Guissé soñi tan man tawa heɗade mbawɗo ayan caltal dagiri omo heeɗima de kala mo saka barkindu jomte koye wuuro ina wonde ayi caltal ay caltal mo jofna wuuro ayi mo heeɗima tawi Ceen Samba Polel koye Pol jofna tawi Ceerno Habib nden koye nden ɗo jofna teɓeɗo fof salsal koye fana jofna tigui tawi Samba jiyete koye yummo jofna gasi ɗum noon fat woto hul way ko yoftade woto hulde Amadou Guissé aɗana feromo de bisimilla Iba delle saminama jurama Seydi Guissé wadde fof on baramu ne kewi ono ma bara go jigɗon ɓeyo komi ɓeyo Guissé ɓeyo sare ɗon balli tan machallah aɗa hande maɓe jawa kay hay jaam o meeɗi joom suudu makko ne heppi ɗon noon joom suudu makko kala fof ma ɓirne ɓeya ɓinguel mum yarne kosam ɗo ɗonno ma hoyi ha kala yondet o yehi ƴewode nde o tawi nde o wi oɗo joom suudu makko ha mbew yehi ɗahat o naati wuro galle gaye o tawi ɗo monano ngo nder wi ɗum kay ndewan ɗum tawa wittude jaggi ala nder faadi tan wi daral lakar wajo o yo yetti o tawi caɓal yehi mbew hisama gurdi rodi nguru maɓɓire kamɓe weltinede man o dañi ha jaam sina dow sammaɗe tan yiyande maɓe deeƴ on kay oɗo keeya fuuti amo asa hoɗon jarama Iba Sall Iba Oldou jarama feewi eyi o walde a jarama Seydi Sall Balo ɓe dumbiraɓe hodde wote ɗum maayo ganga ɗon jonngo naati ina wonde mbeɗa magarti hen a jarama Seydi Sall Balo Iba Sall gorko mo kay heyɗi kaydimɓe jooro kono kadi jarama Amadou Guissé mo hawre golle ma jooɗi peewi duttoɗen toon to Sarif Dia ko noon waɗi an kam no hawnide Mamoudou Oumar Sarif Dia ko ɗum ari ga kono noon ko Cheikh Oumar Dia gorko mo mbahe weeno jeeri bayraɗo jewnaɗo min salminima juurimama Seydi Dia Pullo nden kalle maɗa a salminama guiɗo Abdoul mi salmitimama mi juurima mi salmini kadi rendo ngo e kuuɓal mi salmini kadi kala ko heɗade e hettade haalirde nde fof salmitimama guiɗo ko hewde noon ko an namdade yimɓe kono ngol lawol kanko min jogui namdal faadema e faade e rendo ngo fof bisimilla koye yewtere gonɗen ceerno Abdoul mi teskima dendiragal kalten gal
jahaten dendiragal ngal elle e ngal waylo e kala saha ha heddi dendiragal gotal ngal gandanɗa hoore ma ngal kam kala to mbawɗa wonde e nokkuji he ngal waylotako mi fuɗɗoro dendiragal ngal waylotako ngal ha haqqillaji ɗi kadi mbawa miijade no fewi kagal halfulareɓe e seriraɓe kala to mbawɗa wonde e less asmani hen ngal dendiragal ngal waylotako ɗum dendiragal hakkude men e koye men ngal wonɗo jahata e diwanuji e ley ngal watta ko tongolaƴel e ngal waylo eri gabɓo tan hakkude min mi woni ladde New York salsalɓe ina jano kam sinno koto amin to henne salsalɓe janota ko jajaɓe tawi kadi a woni kadi e lakkul dande maayo Fuuta men rewo e worgo wonɗo garata e Fuuta men o worgo to arta e Fuuta men worgo to hen aɗa tawa dendira aɗa tawa jettoɗe ɗiɗi ina janodira tawa sa yeehi to rewo ga ɓe janodirta wonɗo garta kadi rewo ga hen tawa jettoɗe ɗiɗi ina janodira sa yeehi to worgo to ɗi janodirta ɗum kam ina haawi mboɗo namdi ngal namdal ɗo yimɓe mbara ottude hen haqqille ɗum yawti noddare bottari ko Dakar gonmi ko noddare bottari kadi ko mawɓe kadi mboɗo jogui tan ɗum ɗo hen goto tan mo kalantuma kadi ko dendiragal wona dendiragal saabu mi dañi koɗo goto cosoho ɗo New York ɗo tawimi ko jiɗɗo heblade fullo komi douche o naati nder douche to o hebli ha heewi o waɗi feere foof o ronki mataw ko heɓli ko yo yaah o yalti bowal tan o wi kam sehlam andi mi ronki affaire nde yo yaah mbin mataw a jow toon ha heewi nde kadi ko min mbiɗo ha o tan omo ronki andude holno bouton ko ƴirte ha ko jowi toon ko yaah allo mbeɗe heeɗima allo Sharif mbeɗe heeɗima ko ceerɗo ko yaa tambuɓe gañum kadi micro ji foɗdirde wonɗo kadi ko cosoho minen kodduno e galle goto o neldi bammakko ma won hedde ujunaji nogas o wi baba mi neldima ujunaji nogas hen ujunaji 5 ko an jeeyi hen ujunaji 5 ko nene jeeyi ujunaji 5 keddi ɗi dokkana kam kaw tan bammakko wi an ligne o natti labde de o wi aha bayri kay wiɓe ya rokkanam kaw ligne o harmini labde laɓatake ko jogo ngoye gasde ujunaji nogas kay ko yo dañ hen kam 15 kam woni o wi baba an toujours ko noon mbatta somi addi tan hokkanam kaari tan ligne harmini labde laɓata kay baba yiiɗa ko laɓaɗiɗo kay a jarama Sharif Dia gorko mo Bahe e wendu jeeri golle ma jooɗi peewi yo gueɗe yoɓe moƴƴere tedduɓe hettiɓe ina wela tan de jangga tan ɓeeɗo welde kala garɗo tan joguiɗo nasirta no hannirta ni to banggue jettoɗe ɗe won waaji goto min kawri to Kongo omo yanomi kanko yette ko suuko o woni e yanade min joni noon wi kam Abdou mbiyata anda ken dendiraɓe mbimi ken dendiraɓe ha ɗum suuko o yaha mimi ala mi anda o wi suuko ummi koye Ba mimi eyi o yaha ko noon gandirmi wadde noon sa yeehi saaha e saaha fof ye jettoɗe goɗɗe ɗe janodira ɗum ene waɗa kono tengti noon kadi Sharif Dia mbimi Sharif Dia e Cheikh Oumar Dia jewte moɗon anda ko wiyeteno jettoɗe moɗon ɗe e koɗɗe jowre e jowre nde noon saaha e saaha fof aɗe piilpitodira ɓe janoɓe jahaɗa tawane waylo jahaɗa kadi artita kadi hono no wano adanni ɗum tagui ɗon kam mbeɗa andi so mawɓe jooli kadi mbawi ɓeydade yañande en no hannirta ni ɗum noon kettoɗen mayel seeɗa garten e bandiraɓe no hannirta ni taw koye Alassane Demba Diour garten bandiraɓe kadi ƴeewen tigui tigui hol joloɓe kadi ɓoggol ngol no hannirta nde boseɓe yillaɓe o dendiraɓe se reera halpular on welno sukar dendirago no wele dendirago no wele
gorko mo wiyete Guédé toon to Jamal Wali mbiyen maylo ko ali maylo gawdu kaka jure o mi ona kiale ifoli ma onde jindo bur anda ko ale on mo anna ko wadi do cilel mori ngel sunna yitunna kayene fusi wuro men saare dalliri kore legal haye koli ay somi wala dolle kayomi wala jaworgo yomi wal tadungale kanyal bi wureli man mi tello mi bufto ay ju sama nayde kalele sama wanda ju samba di bubi weli arde tu pam miskinebe haydu geta tu ganam ni bero mayo Allah yumena waye pamena dum makafine jule salme juwe jabe merelo sakoda nyagi mi bajo kimi yore dam dulne la dalango esame oy mawdo bonna wana nenam ke to bonna wana monam mi sami dawi benyalade so mi arti o mubakungel da suudu leydi dorgal ko mama ay jangwal day malaikaji habiya orno abi pular orno pullo purar orno colli jabito e baru jom pade muke mo lotunel kalis farin belal baydi koy sakki bilal fali pom nan mentiri bajal naji ha bajal turi jam billahi ne bawdi belli koy dille to alsantemba juggol ma juuɗiya peewi tedduɓe heeɗiɓe hettoɓe haalirde Agname jokkorde mum on jettama jarama yewtere moɗon yewtere meɗen wiyetede dartol e joli jole tawi hande roggere lowɗen lowanɗen renndo ngo no hanniti ni koko yowite e honno dinɗiragu bandiraɓe goto kala addi hen yiyande muɗum no hannitanda ni wawi tigui tigui hono yanade den ɗum e kono kadi eɗen gandi ko hunde kadi waɗde fayida no fewi dinɗiragu hen saaha jeeta ko yimɓe ina coora dinɗiragu tawi ni gona dinɗiraɓe wona dinɗiraɓe to banggue ƴiƴam wona dinɗiraɓe to banggue jettoɗe kono tan ɓe coora tan dinɗiragu tan haaɓe mbawa tigui tigui honno dañde tigui tigui fijje ɓe jaala ɓe jewta no hanniti ni jomum kadi so tawi naati kadi honno seyɗane wawa tigui tigui goɗɗo itɗum kadi e seyɗane no hanniti ni ɗumne kadi ko hunde kadi waɗde fayida no hanniti ni so tawi ari a tawi dinɗiraɓe no juuɗodi a ronkata famde gandanɗa hoore maɗa beele ɓe ko guiƴiraɓe walla ko miiraɓe mawniraɓe aɗa yiiye hen ni hay jinnaɓe e sukaɓe tokosɓe ina janodira no Alou Seyni Sow wi nani ni so tawi a yii denɗe sa fotte denɗe walla a yeehi to denɗe a fota gandanɗa hono wasde wi ɗum hay hunde ala poɗɗa ko yanade ɗum won goɗɗo kadi ɓeyduɗo konngol o wi wonde hay sinno ko guenale birteɗa sa yiiɗon yanade denɗe ya yana ɗum ɓenna wadde noon janugol ko hunde kadi waɗde fayida no fewi
kono noon kala ko waɗi fayida kadi won gueɗe goɗɗe kadi gonɗe nder hen kala nde denɗe wonɗo ganduɗa ko ganduɗa ɗum ɗo kam ko goppuɗum tan mana ni ko karmin ɗum sababude ɓerde makko yalti hen ha laaɓi caɗele gonɗe hen foof so tawi ɗum ɗo latanima mum anne kadi an foof e wonde denɗi ko koto wi kadi ko ma mbawnamo kadi hawa ɗum ɗon kadi janggo e jaam waɗanamo hen kadi ganduɗa ko wiyete ko rewam tawi ɗam ɗo rewam kadi an hoorema aɗa jogo hen kadi gacce ɗum noon no mbiɗen nanni tan so tawi a tawi denɗe wona gonka ka wonata tawi kan ɗon gonka aɗa yenna tigui tigui sa haali wa ittandema hen gueɗal kono so ittandima gueɗal ngal ɗon gueɗal koko wontata rewam kadi anne kadi tinno kadi muñalmo kadi so tawi kadi aɗa yi kadi denɗiragal ngal tabita ngal tengta ngal yaara yeeso no hannirta dani so tawi a yimo kadi ganduɗa hoore maɗa e wone gonkaji ɗone kadi taromo ɗon seeɗa ha seyɗane o yalta e makko on saaha mbawa tigui tigui artude no makko mba artude makko kaldon ko waɗi fayida no hannirta ni ɗum noon jokken denɗiral ngu ene weeli en jii hay hakkude jewɓe e lembelaɓe eɗen gandi denɗiragu manggu nan ɗon ɓe janodira hayso woni ko yanodiroɓe ɓe gona welduɓe no fewine kono kam hen saaha ɓe janodira ha jiyani fedde lembelaɓe jeeya kadi goram ene jaaha ene mbaɗi groupe aji mumen ko wayno jamma haran jeeya walla ko adi ɗum jaaha mbiya min garani ko hirande lembelaɓe so jettima gona e yanodirde e jewɓe ɓe dokkaɓe kalis dokkaɓe gawri dokkaɓe maaro e gueɗe mbaɗe noon ɗen gueɗe foof so tawi ina laato hakkude ganduɗa e yimɓe tan ko hunde kadi wadde fayida no hannirta dani no mbiɗo nane o ni serraɓe e fulɓe e kaaɓi gari tigui tigui to ñawore ay ñawdo o wi ko wawa ñawdeɓe e oton kani ñawdeɓe kono noon so tawi o ñawdiɓe joni wodi ɓe o henni hen e gonga e on ɗon gonga ene wawi wonde tigui tigui sawru ɗo ganduɗa ko larbotondu tigui ganduɗa homaɗa hono fina tawaji mabɓe ɗi ndun ɗon sawru ene wawi tigui tigui addandeɓe e rewam ɗam ɗo rewam noon ko bonnata tigui tigui hono enɗam ɗam goto hen kala yatira caggal yiito hoore muɗum ko fewno ɗon ko sañino ɗon ko yonno ɗon ko ɗum ɗon bona wadde noon kanko ñaawo o nde wonno ñaawo ko joom hakkille ko kettotoɗo joomen hakkillaji en hakkille muɗum hokki ɗum tigui tigui wadde hon noon wadde mbiyen o micci hen ko miccande wadde fayida wadde yonti noon so tawi denɗiraɓe ne so tawi lawodiri haade moon yaade to banggue lawol eto ɗe tigui tigui hono yewtidde mbawon yitodirde no hannirta ni holko saabini onon oɗon kaɓa ƴeewe tigui tigui wasde tigui tigui habde nde wonno yimɓe kaɓat tan koye polle kaɓat tan koye foddeji kaɓat tan koye ko hunde nde ganduɗa oɗo jagga hunde tan ko jaggi ko wiya woppata ɗum goɗɗo wiya ganduɗa homaɗa sa woppani ko jagguɗa ko minne ko jaggumi ko woppata ɗum so tawi ɗum ɗon tabiti tan koye jaggodiral hakkude mabɓe wonata ɗum ɗon jibinta koko fewani wadde noon goto kala yo eto tigui tigui ƴewde sa mucci hoorema muusi tan sa mucci goɗɗo ko noon wayata wadde so tawi denɗe are maɗa wimo holno mbaɗaten holno juɓɓideten ɗeɗo gueɗe on saaha addu hen yiyande makko kono kadi tombo kadi yiyande makko jiyanɗe ɗe kadi ƴewon tigui tigui hoto ko ɓuuri hen yuɓɓude ko ɓuuri hen fewde mbaɗira noon taw kadi lawgu arata ɗon ñanden ɗe mbaɗi yewtere nde won wiɓe gandanɗa hoore maɗa yeni denɗiragu ene wona hay hakkude ɓiɗɗo e jinnaɗo jeeya ene janodira e gueɗe mbaɗe noon ko noon wonko paami hen mi yiwaji goto kanko yanodirata bammakko yanoji gandanɗa hoore maɗa ŋerɗi wona toñde babiraɗo o wona wiide babiraɗo gandanɗa hoore maɗa waɗa feere baba nawdira an ka bawoɗo e gueɗe mbaɗe noon o wiya noon ɗum ɗo firti gandanɗa yanuji ɗinɗo so ina mbaɗa tan kala tamo jiiɗa tan ina yanoma ina weltinma ɓerde ma no fewi kala jeenu garɗo e maɗa yano sa renaki kala ko joguiɗa a fawat e junggo mum on ɗon noon ganduɗo holko woni yano wadde noon andude ko woni yano wona ko weeɓi no fewi sa andi ɗum kadi koko weeli no fewi andude kadi holno yanorto kadi ɗumne kadi ko hunde kadi wadde fayida no fewi so tawi a andi no jannortoɗa no waji goto wino ni so tawi a yi denɗe hono koyngal ngal ko manggal mbiyatama ko reeduma mawdu walla tawi ko rendu mawdu mbiya koyngal ma manggal mbasa tigui tigui sifade e gonka mo ka ɗum ɗon ne wawi tigui tigui addude e caɗele no hannirta dani ɗum noon tedduɓe hettiɓe wasata bandiraɓe kadi joole ɓoggol he gadda hen jeyanno mum jehen toon to Ousmane Hamady Diop
dendiragal dendiragal ko wellude endam e jiɗuɓe gurdam sammude tooge rendo hay luuru jibinede yena mi yenama yennore wona jallede yettore wona bellam ne wele mi welma ko fonno jibinde wara hoore wonte mere ko fonno jibinde tikkere wonte tekkere moni fone jogui goɗɗo gueɗal ɗi kawma ɗi goggoma yena ko bande ala paddal joɓe jaloɓe hakkude men ko kure koɓe e yimɓe ne ndiwene ñakkudira hakkika ko haɓoɓe e dendiragal ko ɓuri ɗum onon kadi woni hen kadi kolliti tigui ndeɗɗiragu no banimen debbo Thila Wade no wino ni o wi ndeɗɗira kadi ɓuuri welde fof kadi ni kadi ko hakkude debbo e joom galle muɗum so ndeɗɗiragu woni ɗon o wi gunɗon ndeɗɗira kadi ko ndeɗɗiragu mbaɗɗo fayida no fewi ɗum ɗon kadi ko yiyande hewde fayida wonno so tawi joom galle maɗa woni denɗe oɗon pijja oɗon jalda ɗum kadi hunde kadi waɗde fayida no fewi nde wonno son janodiri tan on cusdirat son cusdiri on gollodirat ko waɗi fayida e hankkadi ma ɓurtan on damal banggal fayida so tawi kadi ɓesgu ngu yiiri on kadi e nden ɗon yiyande e kanɗon gonka e on saaha kadi tigui ina wawi kadi wawde kadi e hono royde hen e kañumne kadi janggo e jaam wawa tigui tigui wonde e gonka moƴƴa wadde noon denɗiragu ko gueɗal baɗgal fayida no fewi e goto kala yo nanggu den ɗum no hannirta ni hakkude men serraɓe eɗen gandi ko denɗiragal manggal woni ɗon kono kadi hakkude men kadi e koye meɗen kadi enen kadi wonɓe denɗiraɓe to banggue jettoɗe yo nanggu ha tiiɗa ɗum gona denɗiraɓe ni kadi yo coor denɗiragu saabu so tawi a soori neɗɗo denɗiragu tan ma dañ ko mbawɗa tigui tigui wajade ɗum daña kadi kañumne kadi ko wajima no hannirta ɗum noon mi dogat tan mi wasa dartade eɗen jogui konngol jeen toon to Yahya Ka gorko mo nabba sugol jamala ñallema ceerno Abdoul assalamu aleykum seydi Ka Pullo ñalle jaam a ñalle jaam weltanama jurama machallah jaam tan ñalli toon jaam e jaleɗe jaam eyi goldene ga jaam tan ñallo minen ko jaam tan ñalli ga alhamdulillahi en kettima yewtere nde kono eɗen mbaɗa tan wujjito hetto hen wona hen hetto hen kadi wonno ko jagguɗen e dow muɗum seeɗa joni kam en goni mataw hankkadi men wayno en ɓolɗi ni gona koye kurtuji tan eyi a salminama tigui rigui en calmini rewɓe ɗo hene ɓe foof kuuɓale hettotoɓe en to mbawi hettorade en foof no goni eno goniri pullo boole galle mum e Alou Seydi Sow gorko mo Koundel garinima Cheikh Oumar Dia gorko mo Mbahe Wendu Jeeri haaliɗo hen namdal ngal mboɗo wiyanno nde natomi fof mami namda ɗum haade min arde namdal makko he enen eɗen jogui namdal ngal noon namdiɗen ko wonɓe ɗo hen e ɓoggol ɓe fof namdiɗen walla hettortoɓe en to banggue radio ji to enen ɗeeɓi en jogui hen namdal tan mataw sen namdimma en keeɓen ko ɓuuri labde eɗen mbawi wi tan denɗiragal ceerno Abdoul ko hunde mawde mawɓe men gaddi ɗum denɗiragal guiɗiragal taniragal kono kam haadi hande ko denɗiragal kalten ko hunde wande fayida ko ɓuuri hewde kala ɗo denɗiragal waɗi ene wayno jaam ne heewi wonde ɗon gonga hay sino neɗɗo ne wonde fitina so tawi a haalde mum tan wonno purotoɗa ɗon walla wonno kaldata e mum tan so andi ko denɗiragal jaari hen jaroɗa hen ene hani sayde eɗen mbawi hokkude yeru hakkude denɗiraɗo haal pular o e denɗiraɗo séréer o hay sen gaddani joola o mi hokka tan yeru kalnoɗo hen ñandede assemblée nationale mbiɗo wonde pullo resnetake jawdi so pullo resdama jawdi ko gujjo nde wonno yimɓe fof ne gandi ko pullo ko gujjo nde o haali ɗum o gayni haade maɓe ummade assemblée nationale on saaha tawi sukaɓe ne jogui fedde nana université to sukaɓe fulɓe ne wiye MEF fedde nde tawi ɓe mbaɗi délégation ɓe padoyi on damal assemblée nationale ko toon ɓe kaldi e makko hawre Aliou Dembourou Lella yalti en jii vidéo ji ɗi o wi o yaari hen ko denɗiragal Aliou Dembourou Lella hoore mum wi wonde sinno wona ko denɗiragal ko kañum adoto jabademo toon kamɓene ko ɗon fo wonti jaleɗe won noon ɓe jonnani konngol ɗi mbi wonde hay sinno ko denɗiragal wonɗo haaleta kono kam haadi kam wonti denɗiragal tan kam jaam arti hen eko waynoon hakkude gure e gure hakkude hoddiɓe hakkude jettoɗe
ɗum en jii ɗum en jiiti kadi en paami heen ko heewi Cheikh Oumar Dia noon namdal mum ngal ne mboɗo jogoro namdade par ce que wonto ngarata e nokkuuji hakkunde ndeɗo yettode ko denɗiraɓe wonto garta e nokkuuji sa nani hakkunde ndeɗo yettode ma walla yettode goɗɗe ene gona denɗiraɓe tawa andani ko denɗiraɓe maɗa mi hokka yeru bon nanɗo hen e radio ji he jetteteɗo wadda walla jetteteɗo weele mi nana babaɓe ne jano ɗum bon nana jetteteɗo wadda ene yiyano jetteteɓe Kanen Diallo ene ko nandi hen ɗum koye radio ji he tan battumi nande ɗum ɗum noon kadi so banggueji moni fotama to banggue heedi o ko on banggue no woodi ɓe no gonir denɗiraɓe tawa ɓe gona ene wawi kadi taw ko sooruɓe denɗiragal tawa kadi wonno famira kono kam denɗiragal ɗo ari fo tan ko jaam woni ɗon ɗum koye namdal Cheikh Oumar Dia ngal jinnomi artude a arti hen kadi yimɓe heeɗiɓe kadi ene gandi ko haali ko hunde teskade hunde wonde min namdalam ko jettoɗe fulɓe e min kam e yiyandam walla mboɗo wawi taw ko min yiiri noon walla tawi ko min famiri noon e jettode fulɓe mboɗo ɓuuri yakorade yetteteɓe sooɓe ko kamɓe ɓuuri hewde denɗiraɓe e fulɓe mboɗo wawi noon jumde kono min kam ko ɗum jaggumi nde wonno mboɗi yiya wonde kamɓe ene famɗi yettode nde ɓe mbaddata nde wona denɗiɓe jettode kewɗe bonnanɗo e radio ji he ene tooña yettete ene tooña sosoɓe mboɗo andi kam hay sinno yettode wonde e fulɓe ene heewi denɗiraɓe mboɗo yakorima taw yettode sonde kam hanani hedde hen caggal hayso won ardiɓe ɓene kamɓe kewanani hen caggal ɗum noon wonno namdalam e rendo ngo so tawi won yettode wonde ɓurde hewde denɗiraɓe taw wona yettode taw ɓurde hewde denɗiraɓe yettode sosoɓe ɗum wonno namdalam kono denɗiragal hande yewtere nde ceerno Abdoul waɗi fayida denɗiragal kam kala ɗo ala ene wayno hay sinno ene welani ene manka hakkunde joom suude e joom galle mum so waɗi denɗiragal waɗi cehilagal foof ne wawi wonde ɗon hay denɗiragal ngal wonata ko hakkunde ɓiɗɗo kawiraɗo e ɓiɗɗo e baadiraɗo e ɓiɗɗo kawiraɗo ɓiɗɗo gurguilaɗo ɗum ko denɗiragal wonata ɗon ɗum kadi welnat denɗiragal hay ɓiɗɗo e bamum ni ene kalda ha mbayno denɗiraɓe ni neɗɗo ene waɗa ene esum ne yaaha wona denɗum sene haalda ɗo e esum taw ko denɗum cikata ko guiƴum taw respect gonɗo hakkude neɗɗo e esum o denɗiragal ne wona ɗon ha neɗɗo suusa esum wona cuusgol taw ko esum joom suudu mum ɓiyum e ko nandi hen mbawɗen wi tan enen kam e fama muya men hunde ɓuurani denɗiragal moƴƴude e namdal ngal noon ko bon namdi rendo ngo so tawi won ɓurɓe sosoɓe hewɓe denɗiraɓe mboɗo yiiɗi jomum haalnami so tawi woodi kay on jarama merci on jarama a jarama Yaya Seydi Ka a jarama feewi yo gueɗe yooɓe moƴƴere a jarama machallah eɗen mbiyano bandiraɓe kala ngabbinɗo junggo kala beenuɗo junggo jiyen gaccon hakke beenuɗo junggo kala so tawi o haali yo tellin junggo beele so tawi o weytini junggo kadi ɗe mbawa yiide ganden tigui ko jiɗɗo jontude won juuɗe gummiɗe guila nane ɗe tellaki mi anda tawi koɗe telliti ɗe ngabbi timtinani ɗum noon kala ngabbinoɗo junggo ene wawi tellinde tawi ko haali a jarama Seydi Ka namdal namɗa ɗo ngal ko namdal banggal fayida mbeɗen bandiraɓe ma jol hen no hannirta ni fodde min kam ko gandumi nane mi joofima ko wayi hon noon jettoɗe jowre ɗe kañum goni sosoɓe ɓe kaldaɓe sosoɓe en sisiɓe en diadiaɓe en camaraɓe en demdemɓe en ñangñangɓe en aɓe keewi an ɓe en e kamɓe foof koɓe jowre tan nden ɗon jowre yiyeɓe kawraɗa ɓe certaɗa ɓe kawraɗa ɓe certaɗa e to banggue noon wat ko bawon ɗon e balde ko bawon ɗon mbaalo ko bawon ɗon e ɓeɗo kala ko ba jettete e ko wayno voilà ɗeɗo jettoɗe mi haalɗon en calmini kanko Abdoulaye Wuri Balde saminama sa dañi nade waɗi fayida noddira en messager voilà ɗum noon ɗeɗo jettoɗe foof ade jahade jirtidira voilà ɗum noon ƴeewen Alseyni Sow o suuti junggo ƴewete ko heno artata walla te ko heftuɗo addata Seydi Sow Pullo bisimilla mi salminima Seydi Kane mi calmini kadi Yaya Ka ko haala jettode sosoɓe mi meeɗi namdade ɗum mawɗo goto oɓe goni ɗiɗo kam aɗa saɗa witta hunde alay saago kadi namdoɗa o wi ko andi kankone e ko haalana sosoɓe goni ɓe gona dendiraɓe men tan ko jettoɗe ɗiɗi woni Ba woni Diallo wi kono noon keddiɗi ɗe foof fawi koye diwanuji won diwanuji
aɗa jiya ɓen ene jannotira e sosoɓe taw ɓe jannotirta e oye diwan jannotirta kono firtani wona dendiɓe ɗum tagui noon o wi ko batan setta e Diallo en jettoɗe ɗiɗi ene setta kam ɗen gona dendiɓe kono ko heddi ko foof ene yano kono noon kadi o addi yeru o wi kadi hay ɗum ene wawi wasa sellude saabu won jettoɗe gummi koye Diallo gummi koye Ba ɓen kadi ene ko denɗum sosoɓe donc noon ɗum kam kadi min gardiɗo ha ɗon kadi ene woodi ko wayno sal en wele en sal en joni wele en joni kadi ko denɗo aɗa yiya ɗo henna joni nde leydi he tan sa wi ka sotan saroye yanayi ma ɗo henna ene toñma taw noon minen diwan amen o ɗum ala kono noon ɗo e nder leydi he aɗa yiya ɗum tino fewi no kay donc noon no waɗen ɓe mbiɗaɓe waɗen ɗum ne kadi foof ko denɗum sosoɓe en oɗo saaha et puis ɓe gummi koye ɗi jettoɗe ɗi mbiɗade koye Ba e Diallo koye goto e majji mi anda holno otoɗe gummi ɗum foof ko arti tan ko kadi ko mawɗo o wino ko ɗum tan jimmi artude hen a jaram Seydi Sow telluɗon natal Cheikh Oumar Dia namdi noon Cheikh Oumar Dia ko namdi ko firtan tan ko rewa e worgo ala firti ko diwan o no pamirta minen joni hakko guramen ɗe kundel rewo e kundel worgo kala denɗum oya ko denɗum oya donc firtan tan banggue rewo o toñata oya banggue worgo on toña on fayi tan koye diwanuji ɗi tolotirɓe ɓe ɓen kala ko kewi banggue rewo o ko ɗum woni ko kewata banggue worgo saabu kamɓe jiiɗimo e baba o yummu to ummi o e bammu to ummi donc ɗum ne kadi ɗum kadi woodi dal jaram tigi a jarama no fewi onon gisanaɓe noon onon gisanaɓe mabuɓe gandon kam Yero Sall koko ronki nattude ko donkuɗo nattude ɗum noon yo taw dogani kanko Yero Sall ko donkuɗo nattude joni noon memama tan o dogi voilà ko wayno salɓe foof joni gummi koye jalluɓe mbiyata gaccon hakke gummi koye babaɓe pokkiti noon han kadi jokkodire to mabuɓe e gueɗe mbaɗo noon eɓe jannodira kadi e heddiɓe walla jettoɗe ko noon jahata kono mbaylodira sa ƴeewi joni won wiyoɓe jettoɗe fulɓe ko nayyi tan keddiɗe hen foof wonno jaltiri e nayyi ɗe e mbiyanma ko Diallo mi wiyanma ko Ba mi wiyanma ko Sow mi wiyanma ko Bari Diallo Bari Sow wala e Ba ko ɓeɗo mbi woni jettoɗe meɗen ko wiyete ko fina tawaji walla original uji ɗum no kono kam jettoɗe keddiɗe ko hen jalti ko noon mbirata ɗum no kadi goɗɗo no wawi jolde kadi kadi adda yiyanum baysala en calmini Mahmoudou Diop ko gabbiɗo en kono kadi en calmini Abdourahmani Aw calmini ɗon fama Aliou Deme en calmini hono Salamata Ndiaye o saminama ko ɓeɗo gabbi en tedduɓe hettiɓe yewtere meɗen dartol joljole hande jewten koko fewte ndenɗiragu wala en coyima ɗo henne Pullo Diop on woni Alassane Diop gorkomo to wiyete Agnam Goli Sare wuro Hamdiatou Baba en calminima ha toon to Thily Matel kono kadi ha toon to Ladde en Julma en cabral en o saminama eɗen gandi kanko wonno hanki koɗɗo musidɗo meɗen banimen debbo Coumba Kunjo sikki Allah yewtuɗo jewte baɗɗe fayde fewi ceerno Alassane a saminama jurama nden ka Allah kisal mum yo wonama no hannirta ni haden mbiɗen ko dartole jole addani en koko wiyete hande dinɗiragu holko woni dinɗiragu holko dinɗiragu nafata e holno dinɗiragu tigui foti wurnirede holko selli e dinɗiragu e holko ñawi e dinɗiragu e hoto gandanɗa hoore maɗa e denɗe jogoto caɗele ha mbasa tigui hono wajademo dogamo sababude dogde haade makko wasde weltade ko kalɗa ko walla ko bidi hen mbiyen tan dinɗiragu e kuuɓal hono
accate muɗum ko barkini hen ko kaalen ɗum e ko jiiɗen ko foti kadi taftede hen ko tafden ɗum walla ni kadi gandanɗa hoore maɗa ɓeydade kadi yaccinde kadi ni dinɗirage hoore mum holko safrata to banggue tigui neɗɗan kagal sa nani denɗe walla so tawi a nani ko jalni a yanama e gueɗe mbaɗe noon neɗɗo yanimama fawe maɗa ko ganduɗa ɗum ɗo aɗa yanna waɗani ɗum e an hoore ma gonta koye jaltade ɗon to jaltotoɗa e dendagal suno gonnoɗo e ma wonko ustu hen seeɗa ko noon ni ina jogui hay yanatoɓe tawi ɓen ɗon ko yanatoɓe ina jooɓe wadde firti ko mafen leppa hen wadde ndinɗira ko hunde wadde fayida no fewi ɗum noon jehen toon to Yahya Ka mo jogui ɓeydol gartene Mamoudou Diop Seydi Gueno Seydi Ka bisimilla ceerno Abdoullah Allah jarama en calmini gorko mo Koundel garinima guiɗo Cheikh Souleymane Balo en calmini ɗon sohna Sadou Sy sohna Aissata Maro ɗo hettorto en ceerno Abdoullah namdal ngal Alou Seyne so o jarama o jabanima en kono eɗen jiiɗi en jejjiti wadde hen ɗum ɗo wadde hen ko safnata ɗum ko e fannu goɗɗo namdal woni holɗum yettode ko haadiɗen kala denɗiragal jettode wala sago haadi windiyanke meɗen en teglo intellectuel meɗen hanki naate ɓoggol he kañum hoore wawi addude hen yiyande muɗum jettode so tawi ɗeɗo mbaɗi saali ɓene mbawi jaggude ɓe mbawa jaggude ɓe mi hokka yeru par exemple so babaɓe mbaɗi saali eɗen mbawi jaggede kono so ɓeega d' accord so babaɓe mbaɗi saali kan hande ɓe mbawi jaggude so tawi min mi waɗi saali baba ko wawa jaggude lekku somi jumani ko noon ceerno Abdoulaye wattiri me lawol est ce que holko addata ɗum kamɓe sosoɓeɓe ay mbawi jaggude yimɓe foof yimɓe mbawi jaggude walla kamɓe ɓe mbawi jaggude tan yimɓe mbawa jaggude ɓe ɗon kadi mboɗiɗi famde par ce que mboɗa andi kamɓe ɓuuri hew denɗiraɓe on banggueji mboɗiɗi ande ɗon tan tigui a jaram mbayertuɗon ɗon fewi kadi holko addata ɗum ɓe mbawi jaggude ɓe ɓeɗo so ɓeɗi jaggetake ɓe tan ko ɓe tan jaggata ɓe so mbaɗi saali ɓe jaggata ɗumen ɓe noon mbawi waɗde saali ɓe jaggata kono so ɓe mbaɗi saali ɓe mbawi jaggoyde ɗumen ɗum kadi koko waɗa ko fewna guila e mawɓe hol yettode so min banggue kakaɓe ga walla kan haɓe walla jelluɓe mboɗo andi banggue sosoɓe toon mboɗi andude par ce que mboɗo andi won hettotoɓe min mbiya wonde yominamde ɗum jarama tigui ko noon ko hen jeeya a jarama Seydi Ka ƴeewen voilà e Mahmoudou Diop dokka kam tan seeɗa e saabu Yaya Ka e nder namdal ngal wonmo joofi o ummini junngo dokken ɗum tan fartangue tan garten no hannirta dani Alassane Diop gorko mo Agname Goli Sare wuro Hamdietou Baba jaam Allah ñalema salminama juurama Seydi Diop den kalema Diop mi anda no foti duuɓi mbayri yiidemo en mbayrodiri salminima juurimama ha no fewi wallay salmitama gueɗe juurama salmini dental ngal foof Seydi Diop ha Agname Goli Sare Hamdietou Baba ceerno men katante leñol kadi salminama juurama ha no fewi mo selli mo jaam mo hettima dendagal bandiraɓe foof e kadi machallah min nani toɓɓere gadduɗa nde ko toɓɓere wonde fayida ndeysan jarama saabu jeeya koye gueɗe ɗe ganduɗa henna ko gaddaɗe ko juɓɓinaɗe ha jaam wawa dañede hakkude hoddiɓe hakkude enɗam hakkude wonduɓe saabu neɗɗo ko neɗɗo tan sahaji ne weela ene mettina ene looɓa ene haaɓa kono noon so jii denɗiragal ari addira tan ko beele jaam ene wooda e nder guure men nder galleji men nder diwunuji men nder leyɗele meɗen te ene jogui ko ɗum nafi ha heewi ko wona seeɗa saabu hay sinno koye nder galle tan hakkude neɗɗo e denɗum guele jettoɗe ha e ɓi kawma walla ha e tañiraɗo e mamiraɗo eko nandi hen walla hakkude diwunuji denɗiragal taw ko foof fandare nde aɗa wawi haaldeɗo ko welma taw watta hay caɗele goote te wona tan Sénégal haaɗi koye Afrique o foof hande sa daari e nder Afrique banggue hirnangue o leyɗele kewɗe hande ene kutoro ɗum ɗon fayida o noon kono heewi nafoore sa yi hande enen wiyama fulɓe hakkude men e serraɓe walla hakkude men e joolaji eko nandi hen hay so neɗɗo ɗeeɓi mettinde tan sa watti denɗiragal tan eɗen teski heewi ko jalde e wiya amga sens par ce que ka denɗam ɗum ene heewi ene teska hande e rendoji men hakkude leƴƴi ɗi hakkude ende meje ɗe
e firti ko dendiragal so haalama tan hay tuuba ko mbiyata ko cousinage à plaisanterie ay cousinage à plaisanterie plaisanterie woni hollum woni pijen jalen yewten taw watta caɗele hakkude meɗen eyyi ɗum noon ko hunde hewno nafoore gadduɗa ɗo hannde mbaɗen ko ɗum windande mawde e windande ganda hannde en foti dolnede aduna he saabu sen teskima hannde endam woni koye seekade koddigal woni koye bonde surtout dawrugol ngol hannde nana joguɗo bonnude ko heewi ko ganduɗa hannde koko fewnono ko mawno guila ko ɓooyi e caɗele ɗe ene keewi noon hannde guila dawrugol ngol ha e ko nandi hen hannde woni koye bonde woni koye ustade eyyi min mbaɗa yaadi holno peeje batteɗe ha ɗum dolne ɗum wawa sare aduna he donc yimɓe mbawa hokkane ɗum hasino ko ñalawma wiye ko ñalawma dokkaɗo dendiragal ɗum kadi ne moƴƴi hen c'est très important Alassane musidɗo Yahya Ka wonko namdi holko saabi ganduɗa hoore maɗa sosoɓe kam eɓe jagga yimɓeɓe foof tan saali te kamɓe ganduɗa hoore maɗa wonɓe jaggataɓe e kadi holko saabi kadi yeru joni no jalluɓe ni tan e babaɓe ni taw koye jalluɓe tan jaggata babaɓe taw babaɓe jaggata jalluɓe beele on fannude wonko ƴellitoɗa hen seeɗa to banggue yiyande maɗa eyyi mi to on banggue ala ko gandumi hen min kam mbaɗa abbo e miijuma ngo sosoɓe kam ina haawi mi par ce que hay minen joɓenaɓe mbaɗa yi sosoɓe ene tooña min mi anda ko holto ɓe payi ɗum ene wawi kam yittugo so asama tan ma wonko yiita hen eyyi kono kam ko kalla ko teskude yaaju kono min kam mbaɗa manque humpirade holko waɗi ɗum eyyi kono mbaɗa andi kam oɗum jogui nafoore dal vraiment dendiragal kam ne jogui nafoore ha no feewi e heddi noon ene gasa enen aada men yaari enen surtout rendo Haalpulaar rendo Fulɓe ko gueɗal ngal ganduɗa ko gueɗal kewgal nafoore woni joni so neɗɗo ɓi debbo ɓi gorko aɗa andi eɗen gandi ɓi gorko o elle kañum woni lamɗo woni ɓi debbo o eyyi ɗum kam eɗen gandi ɗum kono no banggue jettoɗe kam en keɓidaki ɗon ha no hannirta hen surtout noon kamɓe yettoɓe sooɓe min kam hay minen joɓenaɓe aɓe keewi toñde min mi anda holko waɗi ɗum hol fartange o jogui ha yimɓe foof ko dendiraɓe mabɓe ɗum kadi ko yowre kono noon so tawi e yamirore moon eɗen mbawi waɗan ɗumen wittu namdeɗen jiilen inchallahu taala tigui a jarama Seydi Diop ka wittiyanke machallah min garte maɗa olio kan ƴewtu wona hakkude maɓɓe Salsabil olio Amadou Guissé eyyi andi mawɗo Salsabil joni kala debbo kala cooso debbo casalu aki o naati e fedde he kala baba o derso kadi casalu naati e fedde he mo yummo kadi woni casalu naati e fedde he ɓe fof amin jandire munen tigui machallah eyyi kana minen wuuramen taw yummo casalu kono sa tawi min jani waɗa komin jandiraɓe tigui o joom suur mo sakal kadi ko noon hankini naati gonga ma en jokku golle ɗe no hannirta ni saabu Alassane wonto fuɗɗi joofade e biyeteɗo ko ɓi gorko kañum woni laamɗo e wadde noon so o wiyama laamɗo o wiyama laamaɗo e firti wadde ko laamaɗo o ko wiyeten jagga laamɗo o beele daña gueɗal ɗonne kadi ka jabtiɗo namdal ngal machallah ɗon ko yiyande ɗum ɗon Seydi Diop ko ɓeyta hen haade men yettade job goɗɗo Alassane ɗum no wala ɗum no mataw Alassane o jarama gol makko jooɗi peewi jehen toon to ceerno Abdoulwahab elle on ko kalɗa on ko namda mbimi joni namdal ngal Yaya Ka namdigal a wi ma wi tan ɗum kono elle wonko puɗɗa jabade hen seeɗa saabu wiide wonde oɗo ko ɓi gorko e ɓi gorko kañum woni laamɗo o wadde noon tawde laamɗo ari laamaɗo woodi e ko laamaɗo heewi sakkude juuɗe seeɗa to less koyɗe laamɗo o sakkata juuɗe wadde e ɗon jaabugol nan ɗo gonga hay nder mi anda e hinde awluɓe nde won awluɓe nde wiyeteɓe gordian tan far baguel mboɗo nana kamɓe aussi kamɓe so to banggue hande dokkal ari wonto ɓe jeeyi wonko somo dokkama dokkal kamɓe jogui peut être hande gueɗal wawde suɓade koɓe jiɗi so paari ɓe pecca awlude heddiɓe way kono dendiragal won hakkude mabɓe ni tigui machallah ɗum ne kadi ene wawi nattude e nder ɗon lowre dendiragal par ce que kamɓe gordian tan far baguel woni galleji farɓe selle ndi e woɗɓe waɓe noon aɓen ciɗoɓe ɓeɗa yiɗi ɗon aɓena toye gueɗe
eyyi ene gasa wonde ɗum ɗo fof ko ma ɗum wawa waɗade wittoji ha ande ko beele ko ɗum ko dendiragal tigui kono kam mboɗi kadi ko kammene on banggue am mbaɗiri hono noon moƴƴi a jarama ɗum noon mbaɗana min tan wittoma hono witto goya welgo ngo mbaɗɗa e Harouna Moussa Dia machallah gonga defol ma ngol ɗon emin kettongol no fewi kayne ha wona seeɗa hakkude maɗa e Harouna Moussa Dia e ɗon ko baɗgol fayida no fewi kadi Seydi Diop ko mbeɗa welto sabu mo kaldami ɗo komo gandumi komo gandumi kaldami ɗo mi weltima no fewi yo ken yoɓ moƴƴere jaram kan ɗum noon tedduɓe hettiɓe en kettima musidɗo men Alassane Diop Amadou Guissé yettama jarama e jehen toon to Mahmoudou Diop omo jogui konngol haade men yettade Cheikh Oumar Dia Mahmoudou Diop jaam Allah ñalema eyi Ibrahima Oumar mi salmini ɓinguel baba gonɗo no salmini yayaka way nawde makko jokketeɗe ha kewi ɗo eyi calmini eyi kañum dey e ko adi fof kam haal denɗiragal e tan konngol gotol tan ko tugo mbiyata grosso modo ko e denɗiragal ko hunde ganduɗa ko aduna o namdi walla ko hay ko pinal namdi saabu woni ko pinal namdi yimɓe haaldude nde wallude ne walla yimɓe wawde haaldude par ce que neɗɗo so tawi ho denɗe e aɗa ɓuura suusdemo donc mi sikku aduna o ne sohli cuusodiral e kaldigal mbawa haalde joomum mbawa haalde joomum hayso liggodira mum ko mbaɗa toon mbawa suusodiral hakkude yimɓe noon ɗum so waɗama hakkude debbo e gorko ɓuurata welde so waɗama hakkude ɓiɗɗo e baba so waɗama hakkude neɗɗo e neɗɗo ko mawɗo e cukalel sikku ɗum kam ko koye hayso mawɓeɓe mbaɗirani ɗum saabu pinal walla mbaɗirani ɗum saabu ɗum wona ɗum ɓe jiino hen e ɗum kam ene walla yimɓe wawde jokkodiral moƴƴinde jokkodiral ɗum ko moƴƴinde jokkodiral e fannu goɗɗo e ko wayno neɗɗo tan ko yomata tan denɗum yiya denɗum tan softa ko e maayo ha ganɗo tawde kam oɗo Alassane Diop wato nandani Ablaye Sy e Aissata Sy kañum ko joom gandal ko joom pinɗo kanko jooba konko pinɗo jiida e ɓeeɗo donc ko wayno ko yimɓe mbiyata yimɓe kalɗo no kewi wiide kamɓe anduɓe eɓe kewi wiide ko wayno debbo e gorko ko debbo ɓurata gorko juurde balɗe ko way kono neɗɗo hay juurgol balɗe neɗɗo kala gittu kaalowo wona e ɓeɗum kaalowo aɗa debbo kañum hunde aremu tan haalat ɗum ene jokka ene ɓeyda par ce que ko gartirta hunde fof e mettere hunde fof no mbatta e nder maɗa ko ɗum ni jeeya ko ustata balɗe ɗum kon ko anduɓe ko fate docteur walla ko fate ɗum ɗo ko ɓen gandi oɗon fannu kono donc firti tan tawde denɗiregal denɗe hakkude denɗe ne walluma e ittude vaccination gonɗo e ma donc ne ɓeyda cellal way kono ɓeyda cellal ni donc hay on banggue kadi ko fannu kadi baɗɗo fayida e kadi ɗum ɗon ɗum ko ha wasata yimɓe anduɓe tan ko yomi witta ko on wawi en ƴeewa kadi mbaɗo wittande tan ko banggue ko aɗon fannu ko haala pour nanngude hunde fof watta e hoore mum donc firti tan denɗiragal ne moƴƴi e fannuji kewɗi fannuji ballodiral jokkodiral e cuusodiral haaldude e ɓerɗe aɗa ɓe mbi taw hakkude ɓernde tawde ɓernde hakkude ɓernde ko dundu tawde guite mbaya toon ittata ɗum ko kaldigal eyyi ko wona ɗum ko kalɗo ɗo e min kam mi yii ko babaɓe e no mbiɗon ni babaɓe kañumen keewi yanade kañumen keewi non jalluɓe jaggata babaɓe e ɗum wawi wonde kono mi sikku e sikkam ko ɓuuri hen heeɗo guila ko ɓooyi mi sikku e ko wayno nangodirgol ngol koye diwanuji saabu minen mi yiito minen to amen ɗo jooɓɓe minen to amen ɗo kamɓe jaggata min kamɓe ɓuura jaggude min kono min mi sikku sa yii ɗo joni ko haali ɗo joni ko sagui mboɗo abbito e miijam he ko haali ɗo joni Farba Baguel aɗa Farba Baguel ko kañum wonno ɗo gawlo Saykou Oumar e oɗo saaha noon e gawlo e yonta mi sikku nokku e jimmi famminden tan kala to jettoɗe ɗiɗi goni so tawi nde yettode nde ɓuuri jogade ɗon hunde jogade ɗon laamu walla jogade ɗon guese jogade ɗon tan ɗum ɗo ko ɓuuri hen heewde jettode nde ko nden heewi jaggude nde to yettode par ce que ɓe ɓuuri jogade ɗon ɗum ɗo min kam mi sikku ko noon wayi ko par diwanuji saabu min joni jooɓɓe en ene holi wiyoɓe mataw manda ko jooɓe mbawa jaggude jaabi walla mbawa jaggude walla non ene mbawi jaggude dal ko wayno sisiɓe ko nandi hen ɗum te minen to amen ɗo sisiɓe jaabi fof kamɓe mbiyata kamɓe min jaggata min
waɗi noon min kam yeru dokkumi ɗon wuro ngo on noon ko jooɓe ngade wuro he ko jooɓe joginoo fof donc way kono no kaalɗo joni ni kamɓe awluɓe ne wawi taw ko ɓe awluɓe ngadi e ngawlago kañumen jogii mara on sahani gonde kadi on saha Fouta fof koye Sékou Oumar wonduno ko kadi ha joni so wiyama ɗo ko taal tan yimɓe han nanguita taal ko taal ɓuuri jettode ɗe walla ko wayno joni wiya ɗo ene wuuro naggam ko wayno joni jaaha ɗo Mbumba wiya ɗo ko wanɓe ɓuuri ɗon jogade ɗum ɗo hay sa jotodi hay so joni taw kono yettode ka jettode wan normalement taw ko wanɓe ɓuuri jogade ɗon martabu donc ko wanɓe ɓe gonata laamɓe way ko noon ni ɗum cikkumi yiyandem jaafa ɗon explication juuti kono ko min kam ɗum cikkumi e ono kono koye diwɗi woodi kala diwan par exemple sa yehi joni ko wayno sisiɓe wonɓe hannde ci Alaji Malick Sy en sa woni ɗon hay soko mbaɗa wonde fof tawi ko ɓen ɓuɗon wonde ɗum ɗo ko ɓen yimɓe helɓe jaggata ɓen ɗum ko ɗum cikkumi woni fannu eyyi ko wona ɗum ko mi salminima juurima ko musidɗo moon Mamoudou Diop Seydi Diop a jarama Seydi Diop golle ma jooɗi peewi yo gene yoɓe moƴƴere gaccon hakke gaccon hakke micro o ne udda hoore muɗum gaccon hakke a jarama Mahamoudou Diop golle ma jooɗi peewi yo gene yoɓe moƴƴere en calmini Tidiani Tafsirou Thiam omo salmima o wima Farbal o salminima e kanko Tidiani Tafsirou Thiam toon to hello Facebook wondude Muntaka Touré walla ko Moustapha Touré gacca hakke gueɗo o salminama o juurama en calminiɓe kamɓe foof wonɓe toon to maison serre e natir toon ko maison serre toon to hello Facebook jiɗɗen wiide bawon jeeyde yewtere kono hankkadi kam oɗo saaha joni gonɗen koye ciltirɗe yewtere nde saabu waktu men koko doguino sali dartade wadde enenne kadi en kuɓnoɗo aadi o caloɗen tigui tigui yewtude e ɗum jeen toon to Cheikh Oumar Dia omo jogui yiyande mataw wonno koye wattade joni ɓuuri fewnitade Cheikh Oumar mi yafnima bandiraɓe no feewi kadi mboɗo yiiɗi so tawi ka pilɗo yewtere nde neldami e namdinomi ɗe mbate mboɗo hetto ɗumen koko fiila kadi ko kalnumi ko kadi elli mboɗomi fuɗɗo dañde hen dalil seeɗa saabu Mamoudou Diop en calminimo de passage no kewɗon wiide ni o haaliɗo haala diwan amen ay o wi diwan amen elle ko ɓe jaggata ɓe ew ko wona ɗum ko namdade Yaya Ka mbaɗa heeɓi 5 000 € mo nelduɗo momi o ew so tawi o heeɓi 5 000 € mo nelduɗo momi o mi adda namdalam par ce que maɓe belne Yaya an hol dalil ma wiide soɓe ɓuuri hewde hol dalil ma e wiide ɗum ɓeɗo enne ko miskineɓe Allah ko ma balle ma ballite aɗa yaade yo kamɓe ɓuuri hewde min mi meeɗi namdade mawɗo goto yejjidde kamɓe ɓuuri hewde dendiraɓe an ka hilo yettaki kam ha feki hilo yetto Allah seni so heeɗima joni o gaare corruption joni mbatte sododirde miiɗi namdade mawɗo juɓɓi fende miijiti hol yon mawɗo kadi so tawi miijitani mawɗo o mboɗo wawno kadi ruttade makko kadi mi namditomo mi siila mi addana en kono miijiti hol yon mawɗo min de o miiɗi wiidemi jaajaɓe ne mbawi yanade yimɓe fof ha heddo babaɓe mi anda pourquoi walla mi yejiti pourquoi ɗum kam jaajaɓe ina mbawi yanade yimɓe fof ha heddo babaɓe ewa ɗum noon addani wiide désolé saabu aɗa andi ina weeli hakkude gorko e debbo mum taw ko denɗiraɓe mbimi malgré debbam ko bayetta so wonano ɗum mi watta yanademo mi watta profité kam e dow makko aɗa andi saaha kadi denɗiragal ina waɗa en avantage a jiiɗa profité nde tan gaddira denɗiragal ceerno Abdoulaye ko wona ɗum ko min ko ɓuuri wadde mi remarqué e denɗiragal mi ronki yejjidde ɗum kadi mi sikkan soma mi yejjidde ɗum mboɗo tesko nden hitande mboɗo ummi caggal leydi mboɗo arti ga hen ewa visa am ko 3 mois wonno ɗo hen mi ɓurtinmi visa o garmi e hoodde joni noon mbanmi formalité jam fof ha gas ndekete wajiɓe ko cible ɓemi ew jami ha yeeso Cheikh Oumar ko tagi visa ma ɓurtinɗa ɗum ko cuura e jaggu ma ha ɓurti walla non wona ɗum on sata mboɗo ƴama ƴama ɗon tan eyyi bisimilla jokku ɗum waɗi photo jiiɗa ɗon go tawmi ƴammi ɗum mi humani ɗum mbimi yomɓe haydara ala ko bonnata joni noon ceerno Abdou mi ronki yejjidde ndegen koɓe cible ɓemi visa am ko ɓurti koɓe cible ɓemi eten gon ko yalto leydi ndi kadi machallah nden kadi en ɓurani kadi finande gueɗe ɗe jaltowo leydi kam on kam jagguetake joni on jaami ha poste police ɗo tan o waɗimi à côté ɗum kam an visa ma koko ɓurti e mbimi ha mi tinani oy kam koko ɓurti waɗima à côté ha yimɓe usti
tan wi kam serigne bi visa makko ɓurti lambal sa poos ɗum holko lambal sa poos koye même poos uji tan ɗum haydara ko joguimi ɗo hen mi wadda hayti yaade min mbaddi hen min mbaddi ha ɓoyi naayi mum wi kam min mbiya ɓennumi ndeket ko kalanɗo kadi goɗɗo jami ha sal dattan ɗo arɗo kam ala ko dengal ne ɗon yaha tan mataw nden koye wacci bestan tan séréer goto jaggi kam wi kam an grand visa makko gasi Cheikh Oumar Dia e comme keɓnoɗo appel mi canceli appel o e on saaha noon e raɓɓitinel tan mbimi woppammiya o wi kam ala tan mbimomi lo santé ɓe kam fayi mbimi hana séréer nga ɓe kam ha séréer mbimi diggante séréer ak haalpulaar bayilma dem tan wi kam rayngam tan wi kam demal e o jaami asan damal ɗo tan o jagge junggam tan wi kam diggante séréer ak haalpulaar yonnirma dara ɗumon bisimilla yo joxma sa tour e sa numéro o hokkimi inde makko e numéro makko wallahi jettimi neldumo mbo sikki ko 100 000 francs mbimi yo sooda jawdi tabaski e guilde min goni sihilaɓe kanko séréer o mi ronki yejjide ɗum mi salminimi juurimi ñaaguima yaafuya kadi jaafoɗon kam no feewi timdal yewtere nde mi tan e jarama no feewi an kam man kandi barinaɓe ma pewnito rewde yarde cuuray tan kam ha visa mum gasa a jarama gol ma jooɗi peewi ɗum noon e joni joni ma e garte bandiraɓe mbawen tigui tigui hen kadi wonde lamsade yewtere no ƴettawde Ousmane Hammadou ko mbiɗa welmi welma o fonno jibinde wala hoore wonta mere o fonno jibinde tikkere wonta tekkere moni fo ne jogui goɗɗo gueɗal ɗi kawma ɗi goggo ma ina ko bande ala paddal joɓe jaleɓe hakkude men ko kurekoɓe e yimɓe ne ndiwene ñakkudira ha sikka ko haɓoɓe e dendiragal ko ɓuri ɗum dendiragal ina weeli tigui weeli kadi ha weltini koyguel golle mum jooɗi peewi tedduɓe hettiɓe en kettima ko Cheikh Oumar haalɗo ko Cheikh Oumar namdal maɗa beele yewtere nde ende fiila aha kay ende fiila to banggue ga mbiɗa neldiren par Skype to yewtere nde sa yeehi toon to hello Facebook mo Abdoul Wahabou Kane ma taw toon yewtere nde so tawi a yeehi toon to YouTube sa windi denɗirago ma taw toon yewtere nde inchallah yewtere nde sonde fiilama konde yewtore e ɗin ɗon fannuji kala Seydi Dia golle ma jooɗi peewi Alou Seyni so mbiɗa ko ala ma ko holko firti ala wona noon walla ala ko ni foti wade eyyi Seydi Kane mbi kam an kam joni kam a yeehi kam a yiiri guite ma ko jaho fuɗɗi wiide ne sooda yimɓe ko woni ko kalata ko somin kaali kadi ɓe gona e wullude wonde kamɓe ɓuuri min ndemde aɗa andi jettoɗe ɗe noɓe kaldata ɓe mbi koɗe nayyi ɓe mbi koɗe nayyi noon nde ɓe joddi nde noon ɓe mbi yo yaltine ɗiɗo wonɓe laamɓe ɗum woni ɓe jaltini Sow ɓe jaltini Diallo joni noon noɓe mbirni woni diwanuji kono noon so rewi normal hannde kadi sahaji ɗi ene heewi yimɓe hannde ene profitoɓe kono noon so rewi normal Diallo alamo jaggata Sow alamo jaggata so rewi normal kono noon e nder diwanuji he ɗum kam joni ene aliya e rewetaki kono noon so rewi kam lowdi ndi ko ni yaari e Sow alamo wawi jaggude ko jaggowo ɗum tan woodi e Diallo alamo wawi jaggude ko jaggowo ɗum tan woodi on jarama a jarama Alou Seyni Seydi Sow golle ma jooɗi ya peewi yo ken yoɓ moƴƴere en coynimo ɗo hono junggo mo ganduɗa ko musidɗo meɗen Abou Koume walla tawi ko Houleye woni ɗon ko baroɗe ɗiɗi gotel kala ne songa to gondi tawaka Seydi Koume jaam Allah hiire moɗon walla ñalle moon saminama Seydi Kane Seydi Koume woni joom e kala saha samini dingal ngal e kuuɓal fof salmitama enen kon heɗotoɓe tamparani kewani haalde kono noon haade ɗum ɗo haala alay sago natini dendagal ngal haade salsaɓe naati alay sago enen jumten hen en jañi ha ɗum saabu ɗum en jañi tan no fewi saabu dendagal ngal kom nafoore mum en mbiɗa sikki jarani kene haali ɗo ene anda min namdalam woni ko wonto teskitimi en fulɓe toile to gonɗen eɗen jogo dendagal hay wonɓe ɓe gona e leƴƴi meɗen min meeɗi mo woni enjeu potume e waji gorko jahanke tan wi kam an ko gonɗa kala ko puula tan woni e yanademi te mi andani min ngal ɗin diagal ne woodi kono mi paami tan kadi ko ɗum firti
firi tan ko hayso enen kalto ko mawɓe men on vidéo na pinal kono ko ɗum pinal manggal sabu ɗum ko wawde rude no wiyete ngurdam rendo e ko ɓe jiihen ko hunde mawde ko waɗa kadi ko nafoore nde ene mawni ha ɗon wawi hadde kadi en donat ɗum aɗa joni aɗa cukalirta sa yiɗum tan kaari ko dende aɗa yiya ɗum noon hayso guel anda ko ɗum firti watta tan ko so yi ɗum jomum tan o yanoto ɗum ayi ene joni salsaɓe hay sukaɓe joni hayso ɗo jibina on ko ganduɗa sa yi ɗum tan so jicca sa jannoto hayso ɓe ganda exactement fof ko fiiri ma joom namde to kalna ɗum kono e wayli eɗen doni ɗum ni eni kadi ko hodola e ɗum kadi waɗi fayida no fewi jiɗɗen tan ko teskiɗen ɗo en eɗen ngakkirano no heewi ko to batte namde ɗe sen jii ko yalti ɗo hannde ko namde mbattumi ɗo joni ngol ko batte leƴƴi goɗɗi en namdima joni ko fatti to hol nangowo ɓe nanggata en namdima hol nokkuji ɗi won nangoɓe ga ɓe nanggata to fitti ko won ko gueɗe kewɗe ɗe ngakkire hen ndele wiyete ko nde fayida awditinde joni a rondima teddude alay sago duttotoɗa ƴewna en yewtere taw ko neɗɗo kumpitide ɗum walla en laɓɓitinde ɗum sabu ɗum ɗo ko hunde mawde wonde fayida kadi ene moƴƴi ganden bundi mbunum hol kañum min ko ɗon tan jommi haadde mi yiiɗa junnade par ce que aɗum ɗini en uddi kadi deedi ɗi yidde andude kadi ko satti ɗum fof en tout cas kam nafoore nde kam kone andade ko nde yuɓɓude ko nde fewde heddi joni noon ɓurata moƴƴude ko jento bundi to kadi ɓuuri wawde famde ɗum taw so namdama eɗen mbawi jabade a jarama seydi kala tigui a jarama Seydou Koumé a jarama no fewi yo gueɗe yooɓe moƴƴere a weltanama no fewi ko yewtere udditinde aɗa wawi yajde tigui ha ganduɗa hoore maɗa micro o udda hoore mum de mataw dingadal ngal fuɗɗima teddude a jarama Seydou Koumé golle ma jooɗi peewi yo gueɗe yooɓe moƴƴere mbimi ko yewtere udditinde ganduɗa eɗen mbawi ɓeydade yacinde ɗum no fewi garten hen ñande wonde goto foof adda hen yiyande muɗum jafoɗon kam tan seeɗa mi ƴeewa won musidɗo goto puggowo ga henene gartene makko tan gartene bandiraɓe hen kadi tawi won ñaguiɗo konngol ƴeewen udduɗo no hannirta nda ni ɗum noon kettoɗen ɗanniyankoɓe seeɗa garten
jarama Aminata Samba Mbo ɗaniyankoɓe golman joɗi e peewi ɗum noon tedduɓe hettiɓe ko noon tigui jettama jarama en calmini hono Babiyel Birom an guirlajo Yirla Morlo mo hetti en no hannirta ni Babiyel Birom Seydi Anne golma joɗi e peewi ɗum noon won lefol gotol ngol nelden ɗo kettoɗen ɓeɗen tan tigui tigui ko babaɓe walla ko yirlaɓe ɗum noon kettoɗen gol tan kadi mbiɗen gonda koye lamsade yewtere nde ɗum noon Seydi Anne saminama juurama yettama jarama Diallo Mamma Seydou jaam hiiri mbaɗɗa e tampere jaam won toon ko mawɗum dellay mi yiɗano hebbinde haala ni no feewi kadi mbeɗa andi denɗamo mi yiɗa kadi ownude hakkillo e ceerno goto jeeyakoɗo jaafoɗon won noddago ferigo ɗum garten haalirta dani ɗo ceelaw ɗo meeɗi arde jomandu o woni ɗon tan ɓooyi 1972 o mo funta jomannaɓe sele en yaali Mamadou Rambata en taniraɓe men Mamadou Goggo en hankkadi o woni tan hunde omo funta ɓooyi ko almami joni noon ko jangguete ko nantaki deke no bone gardata aɗa jumalla min waɗi laahgal yo Allah yurmo yaafo ɗum e yara mum wi ene yiiɗi lohanede wendu mum rondu subalɓe neltodiri nde wonata 35 secondes tawi ɓe gaari ɓe pecciti wenduɓe itti tadere wonnode hen ha laaɓi joni noon Bayel alaji malla min saabu Allah e weltade wima juuloy toon ñande hen kadi duwonoroɓe lawol gotol no Allah e moƴƴo wonde moƴƴo min jeehi hen kadi komi cukalel mi yaade makko mi jogui masala mburu e nguru min kam ko ɗum tan potmi jogade almami gadano o noon hankkadi kañum wontata gurnowo alaji naati min naati juma hankkadi almami o naati minen baba Massiré en al ceerno alaji Mamoudou en yo Allah yurmo yaafo goram jafuɗum de bandiraɓe noddoɓe dokkon kam seeɗa beele mbeɗa wawa tigui tigui yettinde ɗum gaccon hakke ewa on wurni tan Allah kubar ashhadu an la ilaha illallah nangam alaji Mamadou Lamine Habbiri ƴetti Fatiha ƴetti tan ha yettiɗo wala dallin amin alaji ko ñondo kine ko kelɗe no durtinirni ene weeli kadi kamɓe ɓe meeɗa ɗum nande tan ɓe toƴƴi pekan e nder juma he Sambay ngoyo Ali Abdoulaye Boukari Sambay kama Samba jakam gakkam colam cele paaci accanam toon kolomaji ɓe jari yasinaji hankadi juma laaɓi min jaltumi nayibo one gonnoɗo almami o huuli tawi mi boowal wi kam ɓinguelam garduɗa ko Allah juma malla min mbima ha minen gardi o wi hande de jiiya ko boni mbimi ko jaam o wi ko min wonno julnowo juma o mbimi ɗum kay koye hunde ewa alaji wiɓe Allah dallina amina gayni julde tan wiɓe maccen Allah ɗum kay wattake ɓe mbi Allah juma malla min o walla dallina amina meeɗa ɗo arde min meeɗamo nande ma jafoɗa min woto kaari woni ɓe gonciti almaɓe mabɓe o tan ɓe piiɗum tan ha seere tekke ɗo rewi fayi ñanga fati ceelaw on ko baba ho wonno tanum Mody Ba tanum Mody o Mody kaynandi jarama babaɓe koɓe kesumen kayɗi kiɗumen haalede Babiyel Birom an gorko mo sori male jambal nde doori omo hetti en toon to kalirɗe Babi Biroma yettama jarama golle ma jooɗi peewi yo guene jaɓe moƴƴere ɗum noon tedduɓe hettiɓe hankkadi yewtere meɗen mataw koɗɗo mbaydirten e rendogo no haalirta ni dokken fartange so jiiɗo ɓeydu hen konngol tan ɓeyda ko adi gandanɗa hol mbaydiren bandiraɓe hankkadi waktu men gaasi ha laaɓi Ousmane Hamadou Diop gona e jaɓɓa tan so won garɗo jokken golle so ala garɗo garten tonguen wongo walla ko walo fendo ɗo noon ko walo fendo kono hen saaha ene ñalla ni fendo sababude koye saaha ɓuuɓol wona no hannirta dani cew kon kono ɓuttidi nde wonno fawdiri ha tekki no hannirta ni ɗum noon walo fendo wala fendo yimamɓeɗo jor sabaleli matangue en calmini sara siide bomo garli Yalla ya fam ya fo nenam jenno don diyamre ni jangi
ɗum noon tedduɓe heeɗiɓe hettoɓe haalirde Agname ɓamde Pula ko Agname yeeraɓe jokkorde mum golle mum jooɗi peewi ko ɗo mbaynodirten e rendo ngo no hannirta ni ma en gartu noon e ñande wonde e lamde lamdaɗo ɗe mbawen tigui tigui wadde hen yewtere fattam lamre ma en ƴeewa gotiri e gayi mawɗi ɗi tawi tigui tigui ko heeloɓe men mbiya ko taƴoɓe nguru ngu keele ƴiyal ngal jeltina mbu o tigui tigui mbawa tigui ganden ko woni nder ko no hannirta ni goto kala anda holko woni wiyete ko ndenɗiragu anda tigui tigui ndenɗiragu holno foti jagguirede no hannirta ni jagguɗo ndenɗiragu holko heytaw ɗum hen mo ganduɗa kadi ko koynuɗo kadi ndenɗiragu kadi holko heytaw ɗum hen holno ndenɗiragu ardini e jaati saabu so wiyama hande o jettoɗe ko nayyi tan ɗe gonno nayyi ɗe calti gonɗi heddi ha yettima ganduɗa hande jettoɗe limtude ɗum ni ko caɗele sikki ala koko yaaji wadde noon ƴeewen tigui tigui holko saabi ɗeɗo jettoɗe jannodira ko saabi ɗe jettoɗe jannodirta e hol ganduɗa hormaɗa ko saabi ha yimɓeɓe ni woni hen coori ndenɗiragu e holko saabi ni leñol no wuruno tan jokkodira leñol gongol kadi ha gonde hen kadi denɗiraɓe ko hunde kadi nde ganduɗa kadi fonde wittede no hannirta ni tedduɓe hettiɓe mataw ko ɗo mbaydirten e rendo ngo eɗen mbawi ƴewde oɗo seeɗen keeɓa Yahya Ka o habde musidɓe heddiɓe oɗo saaha e ɓoggol ngol en mbayndire rendo ngo kadi ha dewo garowo so weeli gueɗo kono janggo waktuji nogas ɗiɗi ma en jokkodiriral fulɓe fulfulɓe fullaɓe lamɗam mataw Yahya Ka ɓoccitima ƴeewen Al Huseyni Sow somo heeɓo Seydi Sow Pullo hol heddi ɓoggol ngol Al Huseyni Seydi Kane Seydi Sow Pullo en mbaynotode e voilà hol tawtoraɓe yewtere nde oɗo saaha joni en calmini rendo ngo fof e kuuɓal kadi en jetti rendo ngo foof gam joldeɓe kadi e ngal ɗo dingiral gam laɓtinde kadi won gueɗe kadi en mbi kadi en ñaguima gueno kadi nde ɓeydata ɗum kadi nde jutnata ngal denɗiragal amin e tawtora jonde nde denɗi men Abdourahmane Aw wondude Amadou Tidiani Sall lamtoro en cawdira kadi Aissata Malaw ko baɗi men o salminama o juurama haalirde Agname yeeroyaɓe woni Abdoul Wahabou Kane en tawtora ɗo Abou Koumé ene dañi tawtorede jonde nde Mamadou Samba Tall ko denɗi men wiyete noon lamɗo jajaɓe e talɓe e sarɓe foof woni Mayram Sow Seydi Sow nguura Allah enen tawtora kadi denɗi men ko baɗi men Jorel Sarr mbimo Sarr denɗi men ne rewe makko ko baɗi men kañumne ɓe Oumou Thiam mbasa farnade ene rewe makko kadi denɗi men onne ko Salamata Ndiaye ko baɗi men kañumne Seydi Ndiaye sen ɗum ɗo ko ɓeɗo goni e alluwal he oga banggue Seydi Kane en calmini rendo ngo foof e kuuɓal kala mo inde mum haala kadi de torama yafuya kala hokkudi tawtorede o saaha mo wuuri o saaha mo garowo komo wuuri de omo wuurani fof hawrata hen de machallah Seydi jarama en calminiɗon sokhna Hafsatou mbimo Seydi Sy a jarama Seydi Sow Pullo golle ma jooɗi peewi yo guene yoɓɓe moƴƴere en jetti Yahya Ka Cheikh Oumar Dia e kono kadi jetti Amadou Guissé ganduɗa puyinoma e tufde he no haalirta ni toon to hello Facebook en calmini Iba Oldou salminama juurama kono kadi en calmini Tidjani Tafsirou Thiam salminama juurama Moustapha Touré en calminimo no hannirta ni wondude Sy Oumar ko noonne kadi hono waɗi ko Cipson Dembélé voilà o salminama o juurama inde Facebook ɗe hen saaha ɗe kawni seeɗa Amzo Sissoko kamɓe kala ɓe calminama Alaji Amadou Ndongo kono kadi en jetti Aissata Mar toon to haalirde no haalirta ni calminen ɗo musidɗo men Demba Thilel Ba gorko mo Agname kamɓe kala ko yaddi men calmini Nima Boli en Ibrahima Demba Dia en kamɓe kala e kuuɓal golle mabɓe jooɗi peewi tedduɓe hettiɓe on jettama jarama yo gueno rokku en walde e jaam
so tawi kadi waali yo daw ɗum noon aadi men janngo 22h mo on jokkodir dingra fulɓe fullaaɓe lamɗam on jettama jarama yen mbaɗi jam Usman Hamadi Diop dendiragal dendiragal ko wellude endam e jiɗuɓe gurdam sammude tooke rendo har luuru jibinede yena mi yenama yennore wona jallede yettore wona belam ne wele mi welma ko fonno jibinde wara hoore wonta mere ko fonno jibinde tikkere wonta tekkere moni fo ne jogui goɗɗo gueɗal ɗi kawma ɗi goggoma yena ko bande ala paddal mijoɓe jaleɓe hakkude men ko kure koɓe e yimɓe ne ndiwene ñakkudira ha sikka ko haɓoɓe dendiragal ko ɓuri ɗum wede dendiragal wede dendiragal dendiragal wede dendiragal dendiragal weli dendiragal dendiragal weli dendiragal dendiraɓe ne jarodir ala mawɗo ala sugo belde ne jawdir e lellom toddu daggu dende ko bande imma ko ala e ma bande ko dende salitane fijanma fijirde jalede